اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا وأصلح لنا آخرتنا التي فيها معادنا. اللهم اجعل خير أمور آخرة. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح وفاس علمتنا وولاة أمورنا وأيد بالحق علمتنا وولي أمرنا. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك وعبادك الصالحين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. قال تعالى: واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم، وأولو الأرحام بعضهم أولى ببعض في كتاب الله من المؤمنين والمهاجرين إلا أن تفعلوا إلى أوليائكم معروفا، كان ذلك في الكتاب مسطورا. وقد علم الله شفقة رسوله على أمته ونصحه لهم. حقيقة جومي راو سبحانه وتعالى او اندي اندم النبي جو اندم النبي جو ماكو دو اماتوري مود اي نسيها النبي جو او نسيهن تو اماتوري ماكو. فجعله اولى بهم من انفسهم. كنجم جومي راو وديو النبي جو من صلى الله عليه وسلم ابوران مرغو ان do oburan margo en do enen darete no martude nafsuji mede anna do yia bi amin mari hore am to mi yidi mi wada mi acca amma to da annabijo kam kai do to da kongol annabijo a fotay yummo da sey jamamo annabijo ammi yummo na o ye kai joda to yuma joda sey jodo da de de no matata an mari hore ma do allawi annabijo buran wato margo ma do no matata an marda hore ma ni allawi wa hukmuhu fihim kana muqaddaman kita mako do meden kita mako artite anto alattake ayiri wat go hunde annabijo bo wima ni je maka halum wati ala ikhtiyarihim li anfusihim do subu go mabbe do hore mabbe to hunde ha ngada annabijo ma tawande hala timmi kama kam sey walo gam hakke annabijo buran hakke mada de de no matirta hore mada كما قال تعالى بنا جومي راوي فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. جومي راوي والله بنود انت قد أن لا تتاكد أن نود نيني سيتو بنغاري بجامي كيتو نود آبه كوسالي هكو نمبه بكباي هركو امبه دو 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 ني ورطر دي تعويكم ولا حالة فيره من ما قبيت دوك كيتدا ويسلم تسليما بدو تو دو واكي. وفي صحيح وري هر صحيح ده النبي جو من صلى الله عليه وسلم دو بيا والذي نفسي بيده مهون ركم يونكي ان وني هر جور ام كان وني الله لا يؤمن احدكم حتى اكون احب اليه من نفسه وماله وولده والناس اجمعين. ويو غوتو من نودينتا ايمانا كوبي ادم تيميديتاني sey to goddo man lattake yo annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallama kanyum uburata yidugo hermako do hore mako e jawdi mako e biiko en e yimbe fu
nde sayidina Umar wari wino mo mi ɓurnima ɗo ko moye fu se hooram, o wimo yo ha jotta siwa. Sey nde sayidina Umar wimo mi ɓurnima ha do hooram fu, o wi al'ana ya Umaru, jotta on ni imana kuma noy timmidi. O ɓi adama seyida annabijo ɓurna ko ɗume fu. O a yiɗi annabijo ngam moye? Ngam Allah ɓe giɗata annabijo, ɓe giɗata a Allah ngam annabijo. O ka sey paame o moyejo waɗi en giɗa annabijo, moye wi en yo en kormina annabijo Allah. Yo wani on ɗum woni o en ɓurna annabijo ɗo ko ɗume fu. To a yiɗi annabijo man kanjum woni a yiɗi Allah. O man aɗa ar rasula fagad aɗa Allah, noon Allah wi. O ko moye ɗo wani annabijo, hakkika goɗɗo man oɗo wanake jawmirawo, ngam Allah on umri en yo noyi en ɗo wano annabijo man. Wali hadha qala ta'ala, kanjum jawmirawo wi annabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim, annabijo kanko ɓurata handugo dow yimɓe faago e ko'e maɓɓe, kanko kiita ma ko ɓurata wurgo dow kamɓe deydey koɓe numani ko'e maɓɓe. To rawa al-Buhari an abi hurairata radiallahu an ani nabiyi sallallahu alayhi wa sallam, annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi ma min mu'minin illa wa ana awla an-nas wa ana awla an-nas bihi fi dunya wal akhirah. Wala faago e mumini joni, annabijo wi sey min ɓurata handugo dow goɗɗo man dow hoore maako herɗo dunya e lahira fu. O wi ikra'u in shitum, jange to on giɗi, jange nda ko Allah wi annabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim, annabijo kanko ɓurata handugo dow yimɓe faago e ko'e maɓɓe, kanko ɓurata margo hakke dow maɓɓe, ɓurata ko'e maɓɓe ma. Fa ayyuma mu'minin, ko moye muminijo taraka malan, acci jawdi, fa yarithuhu asabatu, o rona jawdi man ɗo derɗi ko en man kanu ko ɗum ɓe en fu. Ko moye to acci jawdi ronoɓe ɗum dona ɗum, ni annabi jowi. Wa in taraka daynan, noy to acci ñamande ɗo dow maako, aw diya an, walla bo o acci ɓikkon pamaron pamaron, faliya atini, ɓen man garananmi, fa ana maulahu, min woni ballowoɓe. Na en gi enɗam maako ɓuuri enɗam de deno enɗirɗen ko'e mumen. O wi to goɗɗo man acci jawdi kam ronoɓe gana ɗona, amma to goɗɗo on o acci probléme bo, probléme man dow maako. A acci debbo wala ko ñama, kanko on hakkilanta ɗum. A acci ɓikkon walano kon ga'i, kanko on ñamnata, o hocca nder baytul malil o ñamna. Tafarada bihi al-Buhari, Buhari on fillingol, kañum on bajjiɗi ɓe magol. Wa qawluhu ta'ala, kongol jawmirawi wa aswajuhu ummahatuhum, rewɓe annabijo bo ɗum dadiraɓe meɗen, en korminaɓe bana en korminta dadiraɓe meɗen. Fil hurmati, her margo alhorma, wal ihtirami e teddingo, wal izami e mawningo, amma wala tajuzul halwatu bihin, daga ta ko goɗɗo ferwida be maɓɓe kam, gam dada ɓi adama kam goɗɗo joɗotoo be mum ɓe ɗiɗo noon ha suudu, amma debbo annabijo daga ta ko goɗɗo nin noon wiya joɗoduto ɓe maɓɓe, sina haramɓe maɓɓe bana babiraɓe maɓɓe derɗiraɓe maɓɓe, ɗo kam haɗaka, amma sina noon kam goɗɗo jananno kam wala no ferwida be maɓɓe, ɗo kam noon kam waɗata. Amma teddingo be harmugo goɗɗo te'ata, ɗo kam ni on rewɓe annabijo nde ɗum dadiraɓe meɗen ɓe te'a, ɓe te'atake. Noon annabijo men mayi o acci rewɓe jeenayo, ɓe pat maɓɓe walanoy, wala te'aɗo ha ɓe pat ɓe mayi. Aisha kam mana duuɓi sappo e jeenayyi o acci ɗum, gurɗo bo ha duuɓi capanɗe jeego be gelle, to na ayiɓe noon fu te'aka ni man. O ni on o o wala yantasiru tahrim ila banatihin, amma harmin goman ɗo nangata ɓiɓɓe maɓɓe, wa akhwatihin, e derɗiraɓe maɓɓe bil ijma. Ɓiɓɓe annabijo na jurtey yimɓe bana sayidina Usmanu teɗo ha ɗiɗo fu. O e nonnoon e derɗiraɓe rewɓe annabijo bo kañum en bo ɓen kam fotan be rewɓe luttuɓe fu. A rewɓe annabijo tan Allah wolwani, kamɓe tan Allah hokki darja ɗo, amma luttuɗum gam goɗɗo man fami maɓɓe kam ɗo kam gam man hunde man nde memata ɗum kañum kam, kañum kam fotan be rewɓeji fu. Wa qawluhu ta'ala, kongol jawmirawi wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillah, wato derɗiraɓe ɓe leñol yoga maɓɓe ɓurata handugo ɓe yoga her deftere Allah. To goɗɗo on o mayi derɗi ko mo ƴiƴam kañum on warata noy ronamo to dina maɓɓe lattake gota. Fi hukmillahi, her kiita Allah, minal mu'minina wal muhajirin, ɓuran faago e muminin ɓe muhajirin ko en, gam annabijo men nde o ferino o yeehi madina
kesum kesum kam o derdira hakkunde muhajirin ko en be ansarin ko en be don don tindira amma ha kitab ha lawhul mahfuz kam nani ma Allah wadi lenyol lo kanjum kam himbe on noy don don tindirta ko wadi jawmira wadi dum bo gam beedo be don no mari chalaje mabbe gese mabbe dum pat majum be acci dum gam Allah be ngari be jotti madina wala fami fu be mari sey himbe madina man to dum derdindira hakkunde mabbe wakati el sedda bawo dum sey Allah wartiri kita artuka o hala jeyi derdiraago yimbe don tindiran be derdiraago ngu annabi jo derdirino hakkunde mabbe go hala man tai Allah wi jotta kam ko moy fu rona mo buri bado tirgo herlenga al qarabatu awla bit tawaruth bado tirbe kambe burata noy ron ron tindirgo minal muhajirina fago muhajirin ko en wal ansar e yimbe madina nane kam muhajirin en be ansar en be don tindira ni on du wadino o kalamu annabi jo derdiri wayne ado derdiri be wayne fu to odo mayi o ronan o to obo mayi o boronano amma wakati il sedda bawo don Allah wartiri kita wato arana be dei Allah wi ni ngam wa hazihi nasihatun kan odo do dum moytojum lima kana qablaha ko artino dum min tawarusi bil hilfi wato be don tindira be kuno tirgo wal muakhati e derdo tirgo allati kanat bainahum ko latti hakune mabbe to wayne be kabbotirino ni nane be don tindiran non to o mayi ronan o obo to mayi ronan o wa a to yimbe on dum derdindir hakkune be don tindiran do man do aya do kanka kan wili dum kama qala ibn abbas bana ibn abbas wi kana al muhajiri latake muhajirin ko en yarisul ansar durrona yo ansari yahrona ansarin kejo dunal qarabati amma duna qarabati ga e derdi ko en nane no kam to o mayi o rona o obo mayi rona o wa zawirahimihi e derdi ko en be o hauti yer lenyol li ikhwati allati akha bainahuma rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dum derrabe be annabi jo derdi ndiri hakkunde mudum en wa kadha qala ghayru wahidin min as-salaf wal khalaf non modi be artube fu non be bi o salaf en artube be khalafu ni on de non woni dum do man on aya kado kawari kamoyti raw ibn abi hatim an zubair Zubair ibn Awam qala wi anzalallahu azza wa jalla fina khassatan ma'shar al-quraysh wa ansar aya kado do kambe yimbe muhajirin ko en ummi be makka be annabi jo jeyi madina be yimbe be tawi ha madina dum kambe ben Allah wolani be ayaka Allah wi wa ulul arhami ba'dhum awla bi ba'din fi kitabillah derdirabe be lenyollo kambe yoga mabbe burata handugo be yoga ni kam je annabi jo derdindirino hakkude mabbe do hala man timmi tai jotta kam wa dhalika ana ma'shar nam anna ma'shar al-quraysh minin yimbe quraysh ko en ni odo wi'ata wato man yo odo do dede ko ibnu abbas on kadi fillanto en kadi o wi kambe latibe quraysh ko en lamma qadimna al-madina tawakkande min jotti madina qadimna wala amwal lana min jotti min gala jawle wala koko be mari fawajadna al-ansar ni'mal ikhwan min tawi yimbe madina ma dalla derdirabe fawakhaynahum wa warathnahum min derdiri be mabbe min don tidiri be mabbe fa aha abubakar radiyallahu anhu kharija ibn zaid o dum derdiri abubakar be kharij ibn zaid wa aha umar radiyallahu anhu fulanan umar bo dum derdiri mo be wayne wa aha usman radiyallahu anhu rajulan min bani zuraik kanyum bo dum derdiri dum be goddo fere mo bani zuraik inde mako sa'd ibn zuraik kanyum on dum derdiri sayidina wato usman mo sayidina umar kam dum wi ay inde mako o wi goddo non wi onde kanko pillani do hadise ma wi ay wayne kam na wala no enen bo en hunde dani do sinato dum fillama haro nokure wonde fere o wa yaqulu ba'dun nas ghayrahum o yimbe fere bo dum bi'a tana bedo qala zubair radiyallahu anhu wa wa khaitu ana ka'b ibn malik fajitu o wi o wari kanko bo dermo be ka'b ibn malik fawajattu silahan qad saqula fima yura o lari o do man do dum mari balmi dum teddi do mudum fa wallahi o wiata mo yo fa wallahi ya bunayya law mittu tumima yawma izin ani dunya mi accini dunya ma warathahu ghairi kujeji di accumi dido wala goddo ronata di ko lu ko wato ma warathahu ghairi wala muronata dum ko lutiyam bi mana yo an woni donowdum hatta anzalallahu ta'ala hadhihi al-aya ha alla jipine ayaka fina ma'shar al-quraysh wal ansar do minin yimbe quraysh ko en be yimbe madina khassatan tan
faraja'na ila mawarithina, min lorti dow noy ronobe amin, ronobe min, ronobe aran en, aran en ben ronobe min aran. Wa qawluhu ta'ala illa an taf'alu ila awliyakum ma'rufa, allawi seto on gadani yimbe modon wodende dhahaba al-mirath wa baqiya an-nasr wal bir, o rondon tindirgo kam tai jotta kam wallinde to goddo on to o yidi o wallan goddo mo annabijo derdirinobe go, wal birri e moddugo, wasilatu e wadugo sila, wal ihsani e moddingo, wal wasiyatu e wasiyedo kam pat wadugo bana testament do ka wadan, amma rondon tindirgo kam derrabe tan don tindirta. Wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi kana dhalika fil kitabi mas'ura, do dum do windino har deftere Allah daga nane ma, hazal hukmu muqaddarun maktubun fil kitabil awwal, do do dum bindano dum her deftere arande, alladhi la yubaddalu na halahul mafus kadi deftere latinde de sanjata ko wala yungayer waylatake, anna awla anna ulul arham, ulul arham do ba'dhum awla bi ba'd, yoga mabbe burata handugo be yoga o wa in kana ta'ala qad shara'a khilafahu, ko ngam jawmirawo sarditi ko luti dum fil waqti har wakati el pamare o Allah sarditi, limalahu fi dhalika min al hikmati al balinga, ngam Allah wadi dum do wodi hikima jawmirawo wari dum, wa huwa ya'lamu annahu sayansahu, Allah andi kanjum do tammi moytu godum, ila ma huwa jarin fi qadrihi al awwal, dum tammi wartu godo hoddi rore mako deede no wadi no aran, wa gaba'uhu al qadari al shar'i, de de hoddi rore mako de de hoddi qadri be shar'i, wallahu alam, bismillah. Naam. Wa idha akhadna minan nabiyyin mithaqahum wa minka wa min nuhin wa ibrahim wa musa wa isa ibn maryam wa akhadna minhum mithaqan ghalidha liyas'ala as-sadiqina 'an sidqihim wa'adda lil-kafirina 'adaban alima, yukhbiru ta'ala jawmirawo do wolwana an ulil azmi faago e annabo en urdan be mawnugo na be jow wa baqiyatil anbiya e luturma annabo en fu annahu no kanko jawmirawo akhadha alayhimul ahda wal mithaqa, alla nangir mabbe alkawal, Allah habotiri be mabbe kambe annabo en fu be ulul asmi en fu fi igamati dinillahi ta'ala, do be daroto kambe do be wato be darna dina Allah do, wa iblangi risalatihi be jottina nelal Allah, wa ta'awun wa tanasur be ballo tiran wattifagi e pottal, kama gala ta'ala ban jawmirawi wa id akharna mithaqan nabiyyin lama ataituhum lama ataitukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum la tu'minunna bihi wa la tansuranna qala akrartum wa akhthum wa akhathtum ala zalikum isri qalu akrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Jawmirawi wakandile jawmirawo hoci alkawal be annabo en wakati owi wakati tumi hokki on lama ataitukum min kitabin wa hikma, tumi waddani on deftere e hikima, summa ja'akum rasulun musaddiqun hoti nelado wari annabijo muhammadu to wari o gongdin do lima ma'akum wato o do gongdini boko gardudun la tu'minanna bihi on nu'inan mu, Allah habotiri be annabo en fu kala annabijo fu to annabijo wari muhammad sallallahu alaihi wasallam to wari to tawi on mardo on man nu'inan mona be koji alkawal do be nu'inan, wala tansurannahu on ballan mona be bi oho qala wi a akrartum on tabitini wa akhadhtum ala zalikum isri on koci do majum alkawalna qalu be bi akrarna min jabi qala wi fashhadu cede wa ana ma'akum min ash-shahidin, min bo mi do do modon fago e min bo mi don der sedo be, fa ahadha alaihim hadha al-mithaq, alla nangotiri be mabbe habotiri be mabbe alkawal do, wal ahdu ba'da irsalihim e alkawal bawo alla nilibe wa kadhalika hadha wa nassa bainahum do do non wa nussa min bainihim ala haula'i al-hams, der annabo en do jowodo bo don tun o ni alla artiri annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam kanko ragarejo, amma alla artiri mo ngam hollugo en doy darja mako gelle annabo en fu alla do jewno dum be indem, amma annabijo men sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhar rasulu ya ayyuhan nabiy, to alla jewna ke mo fu non wala e alla jewni inde mako sina aha alla wi wama muhammadun illa rasulu seydo tan, amma luttudum kam pat jawmirawo to wolwando ya ayyuhan nabi ya ayyuhar rasul, ana annabijo ni alla jewnorta annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma luttube do ka fu ko moy to jewnoto dum be indem
ɗo pat gam hollugo en ɗume fablu mako gi'en ɗo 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 kanko on woni ragarejo gam Allah wi wa id akhadna min annabiyina wakkati nde min kooci alkawal fago e annabi'en mithaqahum alkawal maɓɓe Allah fuɗɗiri wa min ka e an ya Muhammad nden o fuɗɗi wa min nuhin luttuɗum ka o tokkiri de wargo maɓɓe annabi nuhu kañum arti ɓawɗo wa ibrahima e annabi ibrahima ɓawɗon wa Musa e annabi Musa wa Isa e annabi Isa kañum woni ragarejo ɓawo makko woni annabi jo Muhammad amma be noon fuu nde Allah wari ƴewnago ɗo artiri annabi jo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam luttuɓe kam o tokkini ɗum dow tartib deydeno ɓe gardi o ni on deydeno ɗum woni ɗum pat hollugo en darja ka Allah hokki annabi jo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o kanko on o ragarejo amma o ɓurduɗo ni on deydeno ɗum woni naam kadi jawmirawo subhanahu wa ta'ala hoci alkawal dow maɓɓe wiɓe yo fashhadu ceede wa ana ma'akum min bo miɗo wondiɓe moɗon mina shahidina nder seediɓe mi seedake on kooƴi alkawal dow noy noon on ballan dina Allah e on jaɓi bo annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam o nelaɗo on ballanmo bo fa ahada alayhim hada almithaq o hociɓe dow maɓɓe alkawal ngal wal ahda bada irsalihim ɓawo nelgoɓe kanjum en pama dina maɓɓe ka fuu ka gota anna bo en fuu dina maɓɓe noy dina maɓɓe dina silama naam wa kazalika haza wa nussa min baynihim ala haulai lhamsa ɗum nassi ɓeɗo ɗo jowoɓo ulul asmi ɗo wahum ulul asmi wa min babil arfi lhas ala l am to en mbi anna bo en kam na kamɓe bo ɓeɗon ɓe nasti kamɓe ɓe limtuɗen ɗo annabi nuhu annabi ibrahima annabi musa annabi isa fuu ɓe annabo en amma nde Allah woluwani ɓeɗo ɓe pat maɓɓe ɗo ɓawɗo Allah wurtini ɓe kamɓe gam mangu maɓɓe gam ɓe kamɓe fuu maɓɓe ko moye goto nder maɓɓe fuu Allah hokki ɗum deftere Allah neli ɗum bo dow ummatore min babil arfi ala hassi ala l am ɗum arfitirgo kertora ɗum dow kuɓɗum bana to ayi almalaika ɓawɗon ayi jibrila wa mikala to ayi malaika kam jibrila ɓe mikala fuu ɗon toon amma Allah wi wal malaikatu wa jibrila wa mikala ko waɗi gam teddugo maɓɓe o Allah ƴewnoɓe ɗon nder toon fayin wurtinaɓe bana an ni mbiyata yo wayne to ayi sananam derɗiraɓe fuu e wayne e wayne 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 man bo ɗon nder derɗa en o ɗo ka hocci ihtimam dow maɓɓe yo wandani wakad sarraha bidhalik bidhikrihim Allah kamɓe kam Allah laɓɓini ɓe ƴewnago inɗe maɓɓe fi hadihi l aya fi mahalli l akhar min alquran faqad bada'a fi hadihi l aya Allah fuɗɗiri her aya ka kam bi hatimi be annabijo timminorɗo kanko woni annabijo men Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li sharafihi gam teddugal mako salawatullahi alayhi jam Allah tabiti dow mako thumma rattabahum ɓawro o tokkidiri ɓe bi hasabi wujudihim ko moye dede wakkati mum o wari o tokki salawatullahi alayhim wa salamuhu ajmain wa qawluhu ta'ala o kongol jawmirawi li yasqala sadiqina an sidqihim gam jawmirawo o tammi ƴamgo o gonɗuɓe dow gongako maɓɓe Allah tammi ƴamgo annabo en on jottini nelal na Allah ƴama annabo en majum gala wi almuballagin almuaddin dina ani rusul wato wadduɓe fago e nelaɓe ɗo kamɓe ɓen Allah ƴamata wa qawluhu ta'ala wa aadda lil kafirina jawmirawo siryanake heferɓe min umamihim ummatoje maɓɓe yimɓe on kufruɓe nder ummatoje annabo en ɗo Allah siryanake ɓe adaban yangada aliman nawnaka muji an nawnaka fananu nashhadu enen ɗo ceedi anna rusula andu nelaɓe gad ballangu risalati rabbihim ɓe jottini nelal jawmirawo maɓɓe wa nasahul umama ɓe gaɗani ummatoje nasiha wa afsahu lahum ɓe laɓɓinaniɓe anil haqqil mubin fago e gonga laɓka al wadihi laɓka al jali banguka o gonga on lattiɗo laɓɗo wa in kadzabahum man kadzabahum ko gam fewnuɓe annabo en man fewniɓe minal jahalati iggoye jahili en wal mu'anidina yimɓe ɓe giɗa jabgo gonga dundara en wal mariina e wurtiɓe accini wato dina ɓen pewniɓe fama ja'at bihi rusulu ko nelaɓe gaddiɗo en ceedake huwa lhaqu kanjum woni gonga wa man khalafahum ko moye luutiɓe fa huwa al dalali kañum ɗo dow majjere kama yaqulu ahlul jannati bana wato ɗum wiyata yimɓe aljanna gam bana yimɓe aljanna tanmi wiigo kama yaqulu ahlul jannati bana yimɓe aljanna mbiyata laqad ja'at rusulu rabbina bilhaqi ɓe mbiya nelaɓe jawmirawo amin hakkika gaddi gonga to ɓe nasti aljanna du ni on ɓe mbiyata hakkika nelaɓe gaddi gonga hande ndaɓe ɓe ɗon nder aljannaji o ni bisimillah shaitan ya ayyuha alladhina amanu dhkuru
بكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا يخبر تعالى جومي راودو اندينا ان نعمته فاغو انما ماكو وفضله ومؤجر ماكو واحسانه ومؤجر ماكو ومؤي على عباده المؤمنين دو جياب ماكو مؤمنين في صرفه ادائهم كنكو جومي راو ويلتي ادا كن ان مبه ama ta'allabu alayhim hitande onde be latti kambe man do be kauti hefer be pat kauti be bi se be jahabe kono annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam be timbindira be mudum wa tahazzabu be mobotri wa zalika amul handak kay hitande man do kayre den be biata amul handak handak bodum gasol gol annabijo wasino ngam dalila ha hisabe ayi madina don ni do do harra nokure on mamre bo pucci en dum e fumba wata to kago herdon gam babal man dum mari kaaye to do bo gal do bo gese goni don gal do bo noy wato banu quraiza kanyum en goni don to kanjum wodi wakere wore do lutina babbe tati to wakere wore do gal ton man be gardata ha nokkure gal be gardata man do annabijo men sallallahu alaihi wasallam wari wasiga sol gal gese be potaybe nasta to be gal do mamre be potaybe nasta gal do do dum mabori be no be beta banu quraiza do bo gal ton bo dum yahude en be maha chuudi towdi be maha ngam tata yimbe ngara kipobe do man dede ni do bo wala no be keba be chaloro wutudu woru man do kayru dun annabijo wasi gaska luguka dede puccu wawata wara noy yatto ni man kambe be rogaye be yabo do gada de be ngari be tawi hunde man wala no be jottoro annabijo men sallallahu alaihi wasallam be nasta madina do kanjum hitande man do kanjum be mbiyata yo hitande ahzab bi mana hitande heferbe fu mopto tri be mbi habe kona annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallam handak bo gasol gol wasi ngam dalila ha faddobe o hitande bo juy apre min al hijra bawo annabijo men feri dilli madina ndubu joabu nden wadi ala sahih al mashhur do ko ni lolludum do kongudi modibe wa sababu hazihi al gaswa sababu konuman bo anna ashrafan min yahud min bani nadir teddube der yimbe bani nadir en do be don no gondi be annabijo men sallallahu alaihi wasallam her madina man fitna mabbe wadi yo noy wato be doggi be dilli be kuuci haybara be acci bani quraiza kam do jodi be annabijo problem wala do ko hebi annabijo ma hebi be ko hebi be bo hebi annabijo sallallahu alaihi wasallam do be potti be pan mabbe be aynan madina to wodi ko hebi madina ka fu hebi be fu mabbe ba do ni be kabotri فاردون بنو نذير انكو الذين اجلاهم رسول الله صلى الله عليه وسلم عن المدينه كم بين بان النبي جو ورتيني فاغو المدينه بكوتي بين ديلي الى الخيبر فاغو الخيبر كم بين دو نافكاجي بين غادتا النبي جو من صلى الله عليه وسلم نياند فيرا النبي جو ميدو يهي دو جودي غودو مابي واي ها دو سودو حسكينا هايره دو ماكو فو جبريل واري وي مو يو كاي نداكو بي غيدي وادغو او جومي نوي او جومي تاب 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 او ديلي صحابوين ماكو دون جودي باو دين دبي غي او ديلي غوبي جومي بي توكيما o wi nda ko be kabbe wadgo kanjum jotta jibril wari andiniya to na aibanni do faskaje buri sembe do man wadi annabijo sallallahu alaihi wasallama kanjo allawi yukhribuna buyutahum bi aidihim wa aidil mu'minina fa'tabiru ya ulul absar do dum banu nadir kambe ben ragare man do be ngari noy de be kultori biraabe don pusa kujeji mabbe ngam tata be accana de mu'minen ma be ndondi du fu be dilli khaybara be kuuci khaybara be acci madina kambe to beedo man do kambe ben kooci mawbe mabbe je tawi heferbe makka be beta en don jodi hande jotta kam dikka en paden kauta bana asadin ko en bana gatfan en bana ureshin ko en majum yimbe makka be kauta be panma be jabe kippo annabijo muhammad sallallahu alaihi wasallama be timindira be mako ni on jotta kam ni on be gadi dabare mabbe hitande ban hitande jobre nam o
annabi jo on ajlahum rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anil madina annabi jo wurtine faago e madina be dilli ila khaybara minhum don der mabbe yimbe yaabe makka man je yummine halaman do salamum no abi haqiqi be salamum no mishkam o be kinana tumnu rabi'a ishtama'u kambe do be jibe mobotiri ha makka bi ashrafil ashrafi quraish be teddube teddube quraishin ko en ko nandi abu sufyan en do be kawti be mabbe kadi be dawri har don man do wa alabu ala alharbi nabi be pan mabbe do noy wa alabu be pan mabbe be ngari be potti do wonoy do be kaba be annabi jomen sallallahu alaihi wasallam kambe do be cholni be do ngadi ni nandika en kaba be mako en ngadani ni fa ajabuhum ila dhalika be do man jabi be be bi d'accord be jabi summa haraju fayin be ngurti be dilli ila ngat fan do bo lenyol gongol fere der arab en kanyum en bo be jiyer mudu fastajabu lahum aidan ben bo jabani be non man wa harajat quraishin ila ahbashiha urishin ko en bo ngurti ndeyi dabito yimbe ladde ladde mabbe arab en ladde ladde go fo men gari be mopti wa man taba aha e ben tokki be be wa qaidihum abu sufyan sahr ibn harb wakati man do konu man de be kawti ngudo abu sufyan kanyum men gadi ardido wa ala gatfan do gatfan en ko en bo be gadi uyayna ibn hisn kanyum woni ardido galton be gadi konuji man do noy gebe gebe ni on woni o ngarfanan ko en bo uyayna ibn husn ibn badr al jami' qareebun min 10000 be paddo be gadan ujine 10 be badaki ujine 10 ni do kambe kawti falamma sami'a rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi masirihim da annabi jo nani be do ngara amara al muslimin allambi annabi jo sallallahu alaihi wasallam umri julbe bi hafril handak de ngasa ngasaka min ma yali shark galfunange galfunange gal ton woni walangre don ton man do be ngasa gal babal wala koko woni herton do wadhālika bi isharati salman farsi do do be sappago salman annabi jo men sallallahu alaihi wasallam aranno kan wi ko moy fu nyukko renabe salman wi minin ka naba ni ha amin kanko goddo faris o goddo pers o goddo iran o wi minin kam ha lesdi amin kam to irin bannido to wadi min ngaska on min ngasata min ngasa ni min gada bana dik min ngasa ngaska luguka de to himbe man be ngari do walano be walanoi walano be chaloro o ni manon nam har do man do o yi amara al muslimin sai annabi jo men sallallahu alaihi wa sallam be sappa ko salman ibn faris kam kanyon salman al farisi kadi fa hafaruhu be ngasi annabi jo men sallallahu alaihi wa sallam wanaqala ma'ahum rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam turab annabi jo efti hautade mabbe wato maroga lesdi man be eftata do annabi jo men sallallahu alaihi wa sallam kanyum pat dondi do wa hafr e wasgu fu wasibe mabbe waja'a al mushrikun heferbe gongari fanazalu sharqi madina kambe man do be jippi gal funange madina man qariban min uhud de ko badi uhud wa nazalat da'ifatun minhum bo bi a'la al ard al madina be bo jippi gal towdire gal madina man do gal domu be bo jippi gal hirnange be ma jippi gal funange be bo jippi gal hirnange kama qala allah ta'ala bana jawmi rawi isja'ukum min fawqikum wa min asfali minkum wakat de be garani on be do ngari wato gal domodon be bo ngari gal les wa haraja rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annabi jo bo wurti wa man ma'ahu min al muslimin be ben wondube be mako fago e julbe wa hum nahwu min 3000 be ngadan ujine tati be do ujine 10 be bo ujine noy ujine tati waqila wa fere bo bi kai sab umiya be burabe temere jeedi do na won be der madina tan ni on ha do man do oh fasanadu zuhurahum ila sal men jeyi be ngadi babbe mabbe gal jabalu sal ho sere fere wete sal wa wujuhum nahul adu be kuchitin ge sababbe bo gal jiha konne en do de be don ngokki ho sere na wala no goddo wairo wara jippodo man se be kuchiti do konne en ndani on de no du woni ha do man do wal handak hafirun laysa fihi ma ko wete handak bo dum ngaska ngasol be ngasi bana diggo amma wala dume wala ndiyam hatu nam yahjubul alhayala wirnan pucci bawata noy war rijalata e yahobe be kosde fu antasila ilehim goddo on to wari do se o nasta ngaskaman hiddo ko wurto hiddo ko o nasta o wurto bo to akilay ko fit gumo on pidan
yo wandani on deide ɓe mbawa ɓe wala no ɓe gara. Wa ja'ala an-nisa rewɓe wazzarari e ɓikkon fi adamil madina, kamɓe kamɓe jooɗi ɓe lutti ha nder madina man, ɓeɗon har cuuɗi ɓeɓeɗo lutti nder wuro kadi. Wa kana banu qurayza, lattake banu qurayza wa hum da'ifatun min al-yahud, banu qurayza ɗo ɗum yeɓre nder yahude en, ɓeɗon mari kamɓe bo ɓeɗon mari hisnun sharqiil madina, gal hirnage ɗo gal funage ɗo ton man calaje maɓɓe goni. Mbimi en kamɓe mahi maɓɓe towɗi. Walahum ahadun min annabi, ɓeɗon mari alkawal be annabijo. Wa zimmatun, ɓeɗo kaɓɓotiri. Wahum qaribun min samani afami samanu mi'a muqatil, kamɓe ɗo ɓe gaɗan ɓe temere jetato, kamɓe yahuda en majum ni noon ɓe godi yimɓe haɓoɓe bakin temere jetato. Fa zahaba ilayhim huyay ibnu akhtab an-nadri, huyay ibnu akhtab ɗo kañum goɗɗo ma banu nadir, kañum mande kanko bo yahudajo, o ƴummi o yeehi ha banu qurayza ko. Falam yazal bihim, o seeday ɓe maɓɓe hatta naqabul ahda, haɓe pisti alkawal, gam nde o wolwani mawɗo maɓɓe kaabu kaabu salino, wimo a waddaniyam be nargewol, wala ndiyam woni hermagol sam, o ko gaddanɗa yam ɗo na hayru dillu, na aɗon no be amin haɗo be nafikare maɗa kanjum dilluɗana. O sali maɓɓitan gomo dammugal, o habdino o sali maɓɓitan gomo dammugal, safti o farlinimo no kawi funa min bo mi yahudajo bana maɗa, mi hunorake dow Allah jippinɗo deftere tawreta dow annabi Musa dow ni arka o estimoni ha o maɓɓiti. Nde o maɓɓiti go o ari o wimo o wolwanimo ha o jaaɓi, so o fisti alkawal be annabijo men sallallahu alayhi wa sallam, kanko bo o ɗo man on ɗum dimbi mumini en nane ma nda ɗo fahin nda yimɓe ɓeɓe gondino wala koko hawtiɓe ɓe muɗumen, kañumen bo garinoy garti contre en maɓɓe, o ndani on ɗum woni nam haɗo. Huyayumno adab ɗo kañum on waɗi noon man. Falam yazal bihim hatta naqabul ada, haɓe pisti alkawal nam. Wa mala'ul ahzaba, ɓe jeeyi kamɓe ɓe kawtani wato ahzab moɓe garnoɗe daga gourensiko en, ɓe gatfana en, ɓe asadinko en go, ɓe kawtani ɗum ɓe kawti ɓe pat maɓɓe kawti ala rasulillahi dow annabijo. Fa azama alhadbu, ɗo fi majum ɗo sati masin, ɗum ɓuuri sembe mumini en halaman dimbi ɓe. Washtadda al amru, fi majum sati. Wa baqa al hal, wakkati man ɗum ɓilli ɓuuri sembe. Kama qala tabaraka wa ta'ala bana jawmi rawi hunalika ibtuliya al mu'minun, wakkati man on mumini en jarriba ko moy hunde man memi ɗum ɓuuri sembe. Nane no kam ɗum heferɓe tan ɓe titotiri yahude en ɗo kam ɓe gala probléme ɓe muɗumen, nden yahude en go gari kawtani ɓeɗo ɗo. Wa zulzilu zilzalan shadida, jawmirawo wiɓe dimbano catuɗo dimbande satude. Wa makasal muslimun, juulɓe jooɗi muhasarina, kamɓe man ɗo ɓe paddaɓe gariban min shahr, ɓadake lewru, heferɓe ɗo paddiɓe gal kote fuu gal ɗo mumini en gal ɗo ɓe dimborto wala. Illa annahum la yasiluna ilayhim, amma ɓe mbawata yettago ɓe. Gal ɗo en mbi nda hosere ɓe banu qurayza, gal ɗo nda guese, gal ɗo nda mamre, gal ɗo bo nda handak, wargo nasta wuro kam heɓaki, kanjum waɗi joƴƴini ɓe ha yaasi dede ɓe giɗi ɓe gara kippo kam heɓaki. Amma jotta kam nde ɓe keɓi banu qurayza jaɓaniɓe kam nagal muɗum ɓe garan ɓe caalo, na ɗo on hulni mumini en babal wutudu woruɗo wangi to nda banni on ɗum woni nam. Haɗo man ɗo kanjum jawmirawi hunalika ibtuliya al mu'minun, haɗo on mumini en wato man yo ɓe jarriba. Wa zulzilu zilzalan shadidan, ɓe dimba dimbande satunde. Wa makasal muslimuna, mumini en jooɗi muhasarina, kamɓe ɗo ɓe faddaɓe gariban min shar. Illa annahum la yasiluna ileyhim, ɓeɗo man konne en ɗo keɓata jottoɓe. Walam yaqa bainahum gital, ɓe keɓai habre waɗay sam. Illa anna amr ibn ubaydin waddiyil amiri, oɗo man cuuso masin, se kañum kam wawi taytugo yaha tawaɓe. Wa kana min fursani sujan, o latake kanko wato o maskarom mejo, o cuuso bo o hulata. Almashhuri min aljahiliya, almashhurina kam koɗo oɗon nder yimɓe lolluɓe er jahiliya, kanko kam rakiba. Wa ma'ahu faris, kanko ɓe wodi goɗɗo feere kañum bo faris jo goɗɗo feere maskoram mejo bawɗo puccu bawɗo an kam habre. Faktahamul handak, kamɓe gari ɓe mbaɓɓiti handak go, wato ɓe gaɗi bana leɗɗe bana pongo, sey yimɓe feere gari ndiwi nasti ha nder hunde ɗo nder gaska go, sey ɓe tigi leɗɗe man ɓeɗo gonane ma wawɓe pucci gari doggi pappappap, ɓe gari ɓe ƴatti kamɓe kam ɓe mbawi ɓe jaaha ɓe traverse hunde ɗo man. Ɗo man ɗo faktahamul handak, kamɓe gari ɓe cali handak go.
wa kambe do khalasu ila nahiyatil muslimin be jotti ha gal wutudu julbe fa amara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annabi jo umri aliyan ali ibn abi talib radiyallahu anhu fa haraja ilayhi wi wurto on mahaba be mako fatajawala birabe jeyi birabe kabi be kabi fatajawala sa'an tan de wakati summa qatalahu ali radiyallahu anhu ali wa to allah kidum jalurgal ali umbarimo ndega ali umbarimo do ni be fami jalagal ka wadi goddo nyaado mo dunya man fuudo andi dum nda oro be nyaadal wari annabi joyi ali wurta do mako ali wurti be mako do mako be kabdi sedda be gisotri ragare man ali wallinimo dira mbarimo o fakana alamatan nasr do man dum latti dum alama do ballal be andi jotta kam ballal kam nasti be jungo summa arsala allah subhanahu wa ta'ala ala al ahzab bawdon jawmirawo neldi do wato mobe go do heferbe go rihan hendu shadida kayru man do rihan shadidatul hubub sata noy wato rupita goru ndudon wati efta kujeji non gawiyetun sembindu hatta lam yabqa lahum khayma chuudi mabbe tanteji be gadi do hendu man do wara rondo sakina wala shay'an wala hunde walam tuqat lahum narun yiteni wato hubata o hakke pewol man be bihabe aitino dabare noy dabare woda haabe defa dabare woda haabe keba babale be ciuto lemaji mabbe ma don jana walam yugir lahum qarar be keba yini be tabiti hattar tahalu khaibina be pat abu sufyan wi be kay yumme ko moy min kam mi huuci ko moy ni hunde buri be sembe be pan mabbe jotta kam noy be chaaki be ngailite khaibina hasirin kambe do be rusbi be keba ko be ngidi be ngari no haabe kippo annabijo kippugo go wadai baawo be taari mo lewrude bandirabe o ragare man warti hunde mere kama qala allah azza wa jalla bana jawmirawo wi ya ayyuhal ladhina amanu ya onon nudinbe uzkuru ni'matallahi alaykum chiftore neema allah do modon chiftore neema jawmirawo do modon isja'atkum junudun wakatinde lawale garani on soje en kambe ben woni noy lawale heferbe gureshin ko en daga ngat fanin ko en daga be ahbash en be gureshin ko en yewni be asadin ko en do man do fuube ngari fa arsalna alaihim min naldi do mabbe rihan hindu wa hiya saba kayru wete hindu saba wa fil hadith nusirtu bis saba annabi jowi o wallama be saba wa ahlakat adun bidubur wa uhlikat adun ko en bo kalkama bidubur be hindu wete ndu dubur hindu hallundu wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi wa junudan lam tarawha e lawale de on gi aidum alla neldi malaike en bandirabe bana alla neldi wato malaike en hakonu badar bana oneldi hakonu hunaini do bo ahzab bo oneldo malaike o ni on woni alla yerbi malaike en gari balli wa alqad fi qurubihim ar-rub saydum wato dum sakkini der berde heferbe do kulol wal hawfa o rubu be hawfu kulol wa qad rawa muslimun fi sahihihi muslim fillake he sahinde mudum min hadisi amas an abi hurairah at-taymi an ibrahim at-taymi an abihi qala wi kunna inda huzaifah ibn al-yaman be don her huzaifah ibn al-yaman radiyallahu anhu fa qala lahu rajulun gorko fere wi ata huzaifah en andi huzaifah dum sahabojo goddo fere wari wi moyo law adraktu rasulullahi sallallahu alayhi wasallam min o tumi hebinu mi hewtake annabijo tumi bo wakati annabijo do mi donno qataltu ma ahu min bo mi yahan kunu hawtade mako wa ublitu mi heban mi jarribe o wato heban kanko bo noy o yaha kununi kanko bo o saido fa qala lahu huzaifa wi moyo anta kunta taf'alu zalika an bida wa an wad gubaniman awadan ni bana bida dona laqad ra'aytuna ma rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hakika yi'ama minin bi annabijo laylatul ahzab nyande jemma laylatul ahzab fi laylatin zata rihin shadida her nyande fere jemmare fere marnde dume hendru masin wa qarrin e pewol nyande man do fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annabijo yatabe kanko do wi'a sahabo en mako ala rajulun yatini bi khabaril qaum ha chaka mon dum hebata goddo on yaha waddana min kubar himbe dona yakunu mai yawmal qiyamah goddo man to o yihido o lattoto be am wondan be am her aljanna dum darjana wala na darja wodo dabita goto ni mo jummoto yaha haabe do laara yakeji mabbe wara matina mo ndandano jotta do ndako be ndano be goni falam yujibhu minna ahadun goto ni wala mo jabi huzaifa wi'ata odogo
nakan odo man boko tefata kam funa na yiri wonda no be annabijo o wi ni do meedi annabijo on wi min moy ummoto to on man yaha wadana min lel am do nyande dargal wonda be am am hakke yimbe kultori ban alla wi wazulzilu zilzalan sadida be dibba masindo muminen be pat ben jodi ko goto mo wi ndayam wala thumma thaniya hoti annabijo wi dum de didi wala goddo fu wolwi thumma thalitha mislahu annabijo wi marratata bo banniman summa qala hoti annabijo sallallahu alaihi wasallam wi baawnde tati wala mo jabimo o wi mo ya huzaifa dum fatini bil khabar min al qawm o wi huzaifa juma ya wadana mo khabar jotta kam umrore na en nannobe alla wi bo to annabijo umri kam hala noy hala timmi wala ikhtiyar o wi falam ajid buddan tawmi wala no wadata semiha izda'ani bi ismi wa qatl annabijo on yawniyam bi inde am o wi an aqwam na isda'ani bi ismi an aqwama fa qala isnatay fa qala itini bil khabar al qawm waddana khabarin be o wi mo wala tusirhum alayya to ayibo tahulnube ta anjaha atawani wala noy anasta afira goddo wala wadano annabijo kana andi de yakam sembe mudum timmi hendudo tampini be amma to ayibe ro o yito ayido kabar tan bi mi gaddana am kala wi fama baytu bedimi bi manami dilli ka annama amsi fil hamam o wi a wi mami do yaha der lourdere bara hunde non do moobi moni hatta ataytu ma hanjami her mabbe fa iza denni abu sufyan mawdo konumaaju mal o tawidum yusla zahrahu bin nar don wadani aitino har yite yite man ma biiden yonge gedo nyifa hakke peewol duudi faba ba'tu sahman fi kabidi gawsi o wi mi hoci kurol ngadmi ni ha lagawal am wa aradtu an armiyahu nufi mi no mi fidamo summa zakartu qawla rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hoti ciftor mi kongol annabijo wi la tasurhum alayya ta wadu kambe man do ta yumminbe do am bi mana ta hulnube o nato o fidi kam nana be mbi'an yo nanda dum wari hippake be walla noy noy o yi walaw ramaituhu wondo to mi fidinomo la asabtuhu mi wapotono mo nyande ba kalo yi faraja'tu lortimi ka annama amshi fil hamam bana o yari no goni non o lori bi ayo lour dereni noy don mobi mo fa ataitu rasulallahi ngarmi her annabiju sallallahu alaihi wasallam summa asabani al bard bawdon onani pewol kanko jaado man kanko huzaifa hina faraktu wa qarartu wakati nabi timmini emi tabiti bo bawde o yottiyar annabijo pewol o yiyo fa ahbartu rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ngechumi annabijo ndano tawrumobi ndano mi tawribe wa albasani min fabli abaati kanat alaihi yusalli annabijo hoci wurre wato hokkimo o suddori ngam hakke pewol man burimo sembe o do diwna o ni kanko huzaifa annabijo don no moji be mare no noy don no juula bawdo hokkimo de kadi wajaa fi ma rawahu yunus sabnu bukair waride de ko yunus sabnu bukair ko filli hadisewol goldo man an zaid ibn aslama fa zakara nahwahu wolwi hadis kam pat bana janguden do ila an qala haawi inna riha fi askarihim ma tajawazahum hendu mandu allah jippini do ha de lawale man de soje en mabbe goni do don man tan amma gal mu'mini en kam jam wala ko dume bana ndiyam jeten wakat fere ha brik do toba ha do wala na do wada jurna to banni hendu mandu allah jippini du do heferbe man tan amma gal mu'mini en do wala problem sam kanjum kanko kam de odo man de hina mati pewol man de warti yo wayo ni on de no du woni har do man do de askar mabbe do tan o wi o ma tajawaza askaruhum shibran ko dede hapakande ni jattaki ko dede hapakande o yi fa wallahi inni la asma'u sawta alhijar fi rihalihim o wi wakade o yido o don nana hakke hendudo o nana haado kirke mabbe dume ba'anteji do o nana kaedo jummo pidal kujeji man tan to hendudo wada bana dulurdo na ay rondoto kae en noy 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 endo wa farshihim edo be'ite mabbe arrihu taqribuhum biha hendru do faddabe be kaeji man summa haratu nahwan nabi o wailiti bawdon o do huca o do yaha gal annabi jo ha horana dum habar
oyi falamma tasaftu dariqa wakati nde o wari cakalawol aw nahwan koko nandi min zalika yugbolowa ɗum ɗo isa ana bi nahwi min 20 farisa o laari yimɓe waɗan no gas ɓeɗo mbaɗɗi noyi pucci maɓɓe aw nahu dalika mu'tam min ɓe gaɗan bangue no gas ɓeɗo gaɗi metaleji faqalu ɓe mbiyata na malaika en faqalu ɓe mbi ahbir sahibaka yeccu sobajo ma bimana yeccu wato annabijo muhammad sallallahu alayhi wa sallam anna allaha ta'ala kafahul qawm mbiyamo allah he animo yimɓe jaha mbiyamo na o yaranno kubar ha o wari o laari dede ko o laari to ɓe ɓesdanimo ɓe mbimo yo ɓe ɓesdanimo kubar jaha mbiyamo yo allah on he animo ɓeɗo man oy faraja'tu ila rasulillahi lortimi do annabijo fa ahbartuhu geccumomi habaral qawm dede ko ɓeɗo ɗo mbiyam wa ahbartuhu anni taraktuhum yartahilun geccumomi bo hami tawaɓe ɗo kam ɓeɗo gaɗa dabare ko moye maɓɓe ɗo waɗa dabare noyi dillugo owona pewol man ɓuuri semɓe abou soufiyan wi yo onon o wiɓe irtahilu irtahilu fa inni rahil o wi ko moye ɗummo cake cake min kam ɓeɗo dilla mawɗo maɓɓe mal nda ko wi kana haala timi kono kam hunde ɗo dille wa anzala llahu taala jawmirawo jippini ya ayyuha alladina amanu ukuru nematallahi aleykum ya onon nuɗɗinɓe ciftore nema allah dow moɗon is ja'atkum junudun wakkati nde lawale garani on wato fa arsalna alayhim rihan min neldido maɓɓe hendu wa junudan e lawale kañum woni malaika en allah neldido maɓɓe lam taraw ha on amma onon on giyayɓe wa kana llahu bima tamaluna basira allah dede ko kuwoton o gi owo dede ko kuwoton o gam hunde man dimbi mumini en allah yi tampere maɓɓe ba wigoyo gar e bana annabijo muñe tabite ndaye hunde gam famarde noyi hulto hulna on gone her ikhlas mon bana annabijo her jihad mon bana annabijo muñal mon bo latto bana annabijo allah ɗo yi a yakkeji moɗon o fumoɗo allah waɗa ba niɗo ɗo gam ha wurtina woɗo feere ñande ma nanafiki en fu kurti o ko moye wolwoyde haala muɗum mumini en bo mumini en ɓerde kam taƴi amma ɓe noon fu ɓeɗo gondi ɓe annabijo kanjum allah jawmirawo sakitori wa kana llahu bima tamaluna basira allah o gi owo ko on kuwata o wa ahraja abu dawuda fi sunanihi min kana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam iza hazabahu amrun salla annabijo du to woodi hunde ɓillima fu o juula ni hani gonɗen to woodi hunde ɓillima ɗum haala yakeji ma duniya koma probléme gonga feere ɗumma nafu tora allah kanjum woni hoore min hadisi ikrima ibnu ammar bihi wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawo wi is ja'ukum min fawqikum wakkati nde heferɓe man ɓe gari gal dow moɗon na mbimi en yo gal funage ɓe hirnage fu ay al ahzab wa min asfali minkum ɗo e gal les moɗon taqaddama an husayfa radiallahu anhum annahum banu qouraysa o banu qouraysa banu qouraysa en bona jotta kam kañum en bo noyi kañum en bo pisti alkawal wa izangatil absaru wakkati nde guite ko moye fu to goɗɗo hultorina yitere de ata babal gotel waɗani gam ta hunde yippoɗum waɗagal ni hunde ɗo allah wakkati nde guite miili wa balagatil qulubul hanajir ɓerɗe maɓɓe ko moye hakke kultorengol ha ɓerde ha ɓadi yettago ɗoy ɗo goɗɗo on to hultorina ɓerde fitra dow ni on woni o o nam mina shiddatil hawfu gam satugo kulol allah ɗo tindina nda yakeji maɓɓe wakkati majum wa tazunnuna billahi zununa on ɗon gikka be jawmirawo gikke lattiɗe kalluɗe heferɓe ɗon gikka gikke kalluɗe amma mumini en ɗon gikka gikke boɗɗe mumini en ɗon joƴini allah wallanɓe nde annabijo biɗoɓe yo allah wallanɓe ɗo non man allah wallanɓe amma nafiki en kam kañumen kamɓe kayi ha ɓe wigoyo muhammadou wayi o wiya yo o wayi berne hiyara berniwol wato kisra ɓe berniwol kaysara wato perse ɓe rum fu oɗo wiya o jaloto ɗum ndamo jotta ka goto meɗen yaaha waɗa haaje muɗuma yaaha sofama wawata wayi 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 o ƴinano en wayi en tammi nangugo kaza nangugo kaza ɗum haalaji mere dikka kuucen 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 ni ɓe mbiyata nafiki en mbiyata non o zunun mukhtalifa ɓeɗon gikka gikke kalluɗe fa kullu dhannin wa zaharan nifaq ñande man nafikare wangi nafiki en fu mbangi wa zanna al munafiquna anna muhammadan wa ashabuhu ashab anna muhammadan wa ashabahu yustasalun ɓe cikka yo kamɓe nafiki en annabijo muhammad ɓe yimɓe muɗumen ɓe mbaran ɓe ɓe itta ha asli bana lekki to a feƴƴiki a itti ɗaɗi maki ba wigo hande kam ɗum timminanɓe wa ayganal muminuna mumin en bo ɗon jakkikini anna ma wa'ada llahu wa rasuluhu haq ko allah e nelaɗo muɗum dede ko ɓe ƴiniɗo ɗum gonga wa annahu sayashoruhu ala dini kulli allah tammi jalnugo dina silama dow kala dinaji fu walaw karihal mushrikuna ko heferɓe man ɓe giɗa ko ɓe gañi non man ɗo non man latoto ɗo kam mumin en ko nandi aboubacar en umar en
ko nandi e Saadu ibn Abi Waqqas en be kam banni don tabiti der berde mabbe. Rawab ibn Abi Hatim an Abi Said radiyallahu anhu ngam kulol gol biiden gol mu'minen kultirdo do aadi kala ko moy fu non Allah takri en jottato hunde wadi pangdo ko moy andande diwtorta o ni on dum kam do kam aadi do kam dum hunde tagrande ni man dum woni o amma be tabiti do imana ko mabbe be munyal mabbe kam be do gondi be annabijo ko ngam berde mabbe noy do taibo amma be kam kanyon ka don bolida halaji fu o ni on kala wi nam قلنا يوم الحندق من بي نياند حندق يا رسول الله هل من شيء نقول بي غريب جميع النبيو كامبي مؤمنين وودي هوندي كومين بياتنا فقد بلغت القلوب الحناجر برد جوتاكي هادومي ها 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 لويله بي غريب بي النبيو قال صلى الله عليه وسلم النبيو يبي نعم بنا غودو اون وودا بيليدوم وري لاري غودو اون بوكاراجو وياتايو مين كام دنيا من دوسال دريام يري كا وودي كو غوكتا مي روكرو اللهنا ناني اون ووني kambe bo hunde buri sembe be garibe bi annabijo hunde buri sembe jotta kam wodi ko min bi atana kala sallallahu alaihi wasallam annabijo wi na'am qulu bi allahummastur awratina wa amin rawatina o ya allah sur al awra amin e holdin bo kulul amin o na jotta dum yidi dum wara dum hippobe to dum hippake madina do be cuditake asirina wala suditaki yo wayo allahummastur awratina ya allah wirnu al awra amin wa amin rawatina holdin bo dedey kulol amin gol min kulido allah wato de itinami kala wi fadaraba wujuh ada birri allah wato soggi wato gese konne endo be hendu fahazamahum birri allah jalori be bedume be hendu wa kazalika rawahu imam ahmad ahmad ibn hanbal an abi amir aqdi bismillah هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقوم لكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا يخبر تعالى جومي راودو عندنا ان حال المسلمين ياكي جولبي هنا نزل الاحزاب حول المدينه وقت اند موبه كنودو هفربه دو بنغربي جيبي ها سرا مدينه وهم في غايه الجهاد والضيق وقت ما بيدون دير بلا ورسول الله صلى الله عليه وسلم بين اسخرهم النبي جورو دو تشكامبه النبي جورو تشكامبه كامبه مؤمنين annahum ikhtabiru wa katiman bi jarribama wa zulzilu zilzalan sadida be dimbama dimbano satudo fa zaharan nifaqu nafikare wangi wa takallama alladhina fi qulubihim marad ben be wato be goni her berde mum nyawfu bolwi bima fi anfusim koni der berde mabbe bima mi ha yotti goddo mabbe wi ah way o jinano en way berniwol kisra ngam en andi kisra kam na wakati nane ngam annabijo nyande de be don gasa handak do wodi ko lati kanju wadi be bolwi be don gasa handak be ngari be tawi gaska ha gaska be gasa tamandu be ngari be tawi hayre satunde to be tappi be ko ci galma be tappi wato galma do be tappi pangdo nangata hayre do be ngari be bi annabijo men sallallahu alaihi wasallam da min ngari min tawi hayre no min gasa dabare wala annabijo wari hakke welo andi hayre o annabijo hoci ta haddi hare dum ngam dalila dume dalila welo be do chukli tan hala wasgo man wakati be gasa tamandu annabijo men haddo haireedu mudum nyande man be hayre wari jippi derton wadi allahu akbar o tappi pangdo be ngi yite non wurti o lori wadi allahu akbar o tappi pang o seyniri be o wi allah hollimo berniwol hiyara wo bo dum berniwol kisra bo kany woni pers yimbe iran do wakati man do berniwol majum do dum berniwol mangol bana magol bawo don o fi pang fain o yi allah hollimo nane kam na madain kisra kanyum o lari jotta bo o yi o lari berniwol kaisara bo wakati man do binode ndiyo hunde do nobe beta dina nasara do
kañum mari gal sham en toy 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 do kaysara inde lamdo man o kañum bo Allah hollimo ton ba o nyami do go jotta kam de hunde buri sembe nafike en puddi go ha nda dum jotta haje en gaden haje ji meden ma en bawata noy yago wada goddo ko chofe don nan don nana chofe wawata ngam hakke kulol den o wi en yo way o tammi nangugo noy berniwol kisra berniwol kaysara kay ya dum halaji mere ndika en ndika en kucha enen kay accamu be yimbe mako kanjum be cikkano kambe ka to be dillido annabijo men sallallahu alaihi wasallam hefer be ngara kippo dum ngada dum natinabe ni on de deno hondel kanjum kanjum woni haado man do fa zaharan nifagu nafikare wangi watakallama alladhina fi qulubihim marad marbe be nyew nyew wato nafikare woni her berde mudun bolubi ma fi anfusim ko woni der berde mabbe der nafsuji mabbe wa ithi yaqulul munafiquna allahu waqatin nafiki en bi'ata walladhina fi qulubihim maradun ibn be nyew woni her berde mudum en be bi ma wa adana allahu wa rasuluhu illa gurura allah en elado mudum ko be jinani en do fudum estomere o way en jalo to ni dum estomere fal munafiqu najama nifaqu wato nafikien wato hodere mabbe wangi to hodere wangi sudotona nafikare mabbe wangi o ni on walladhina indahum shubhatun wahiska wahiska tudafu dafu halum ben be lataki ngombe ngonay be der nafikien bo tampa imana kuen kambe bo tampere mabbe wangi wa baqa sadruhu li biqi imanihi berde mabbe billori ngam dalila dume wato bil imana kuma nanema he wayno o kanju wadi nono wa qaumun akharun wa ebo galu be bi kama qala allah be bo tabitit be imana kuma do hewi kam qalu be bi wa id qalat daifatum minhum ya ala yathrab be biata nafigen ya yebre don der wi ander mabbe ya onun yimbe yasriba yimbe madina la maqama lakum wa la jonde wala naun murabitatum ma rasulillahi wala jonde hawtade annabijo farji u lorte ila buyutikum fago e chudi modon nafiken biata wa manazilukum e nokuje modon do alla lornata ko nafiken biata wa yasta'zinu fariqun minhum annabi yebre der mabbe wari do dungtino annabijo minin wallahi min acci chudi amin wala yimbe goni herton useni be garam be gujja min kuje accu minin kam min kucha qala ibn abbas radiyallahu anhum hum banu haritha ko en qalu be bi buyutuna buyutana na khafu alaiha as-surak be bi chudi mabbe be do kulata be garabe gujjabe yani i'tadharu fi ruju kambe do be gelditi be gidi be kucha ila manazilihim fago e chalaje mabbe bi annaha awra be bi ka wala ko woni her wala goddo mo aynan tabe ay laysa dunaha ma yahjubuha anil adu wala nabe ha chalaje mabbe do on mo aynan tabe chalaje mabbe fago e konne en allah wi wa ma hiya bi awra ila takibo chalaje mabbe man lataki wala goddo woni ton ay laysa kama yasumun na barabe ajata do dum fewre mere in yuriduna illa firara jawmirawi wala ko be mari haje ille doggugo tan be ngidi harban min alzahfi be ngidi doggugo kon o ni on o ni bismillah ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لآتوها وما تلبثوا بها إلا يسيرا ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل وإذا لا تمتعون إلا قليلا قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا يخبر تعالى أن هؤلاء الله أن أردنا إن هالا يا كبير دو أن هؤلاء الذين يقولون إن بيوتنا عورة أن دو أردنا إن يخبر تعالى أن هؤلاء الذين يقولون
inna buyutana awra. Allah do andina en hala ɓeɗo wiyan ɓe yo cuuɗi maɓɓe wala goɗɗo mo aynata ɗum. Allah wi wama hiya bi awra, ɗi lattaki wala mo woni hermaji. In yuriduna illa firara, wala ko ɓe mari haaji ille ɓe dogga. Innahum law dakhala alayhimul ada'u min janib, wondo to konne en nastigal maɓɓe gal sera ngari nasti wuro. Summa su'ilul fitna, hoti ɓe ƴama kamɓe ɗo sey ɓe ngara ɓe kawtana heferɓe. Wa hiya dukhulu fil kufri, ɓe nastana keferaku. La kafaru sari'an, law ɓe nastanan ɓeɗo man Allah andini. O ɓeɗo wiyan ɓe banniɗo ɗo, wondo to heferɓe keɓno babel ni ɓe doggi ɓe ngari ɓe tawi ɓe ɓe mbi ɓe ngare garde kawte ɓe amin ni, ɓe kawtanan ɓen manɗo ɓe gonan ɓe mballan heferɓe. Wahum layat naam la yastamsikuna bil iman, kamɓe ɗo ɓe jogata ko imanaku. Ma anna al khawf, hunde seɗɗa to hulniɓe ni ɓe accan imanaku kam. Wa haza zammun lahum fi ngayati dham, ɗo ɗo Allah aybiɓe ɗum ñogore ɗum aybugo ɓe kempe her aybugo ɗo ɗum aybe. Thumma qala ta'ala, hoti jawmirawo wi yudhakkiruhum bima ahadullaha min qablu, Allah ɗo siftonoraɓe koɓe kaɓɓotiri ɓe Allah no ko arti. Min qabli hadha al khawf, yeso kulol ngol ɗo ɓe mbi Allah wallul adbara, kamɓe ɗo ɓe doggata ɓe go kittata ɓawo, noon ɓe kaɓɓotirno to annabijo wurtake ko ndey noyi ɓe mballan ɗum. Nanon yimɓe madina kaɓɓotiri ɓe annabijo, kamɓe ɓe kaɗan mo dede ko ɓe kaɗata ɓiɓɓe maɓɓe ɓe jawle maɓɓe. To goɗɗo wari ha hippo goɗɗo ñamatagu neɗɗaku hocca jawdi mum jaɓanna na haɓan, to kamɓe ɓe ndi ni on ɓe mbi ɓe ndeynanno annabijo men sallallahu alayhi wa sallam. Wa kana ahadullahi mas'ula, Allah wi kaɓɓotiral ɓe Allah bo ƴamete ɗum. Allah ƴaman ɓe nda ko kaɓɓotirno ɗon ɓe annabijo, hande kam nde probléme yel waɗi seɗɗa on kultori on giɗinoy doggugo an acca annabijo sallallahu alayhi wa sallam. O ɗo kam nafiki en ɗo kamɓe Allah wolwanta. Naam. Wa inna allaha andu jawmirawo sayasaluhum an zalika al ahad wala budda, alkawal ngal ɓe kaɓɓotiri ɓe annabijo ɗo, annabijo ƴaman ɓe. Allah ƴaman ɓe ni kadi kaɓɓotiral ngal ɓe kaɓɓotiri ɓe annabijo ɗo, Allah ƴaman ɓe se ko wala dow o ƴaman ɓe man. Summa ahbarahum, hoti jawmirawo andini ɓe anna firarahum, andu doggugo maɓɓe kam la yuakhiru ajalahum, sabbitinta ajalji maɓɓe ngam ɓe doggi du doggugo kono haɗan goɗɗo maygona ɗo kam mere. Wala yuqaddimuha, handinta bo ajal maɓɓe ko moye dawaga wakkati mum mayi wakkati maygo mum waɗay mayata. Bar rubbama kana dhalika sababan fi ta'jili akhzihim garra, ɗo mayama ɗum kanjum woni sababu dow ɗum nangiraɓe wato wuddirre o ɗum nangaɓe dow guddeki. Wali hadha qala ta'ala, kanjum jawmirawo wi wa izan nden kam la tumatta'una illa qalila, wa izan nden kam la tumatta'una, on nanata on joɗata ko illa qalilan, sey seɗɗa go bada firari kum ɓawo doggugo mum. To on doggi on neɓata sam wato masibo ukkoto dow moɗo. Ɓul wiɓe Muhammad, mata u dunya qalil, wato beltinari dunya kam ɗum hunde famarde. Wal akhiratu khayrun liman ittaqa, lahira kam kañum ɓuranta her noy her goɗɗo on lattiɗo kulɗo Allah. Thumma qala ta'ala, hoti jawmirawo wi qul man zal ladhi ya'simukum min Allah, moy jo renata on fago e jawmirawo to Allah muyi halkugo on ɗo moy wawata faddago ɗum. Ayyamna'ukum, haɗata on in arada bikum su'an, to Allah muyani on kalluɗum to Allah muyi nangugo on moy wawata faddago on. Aw arada bikum rahma, walla to Allah muyi enɗugo on mo haɗata mo enɗugo on. Wala yajiduna lahum min dunillahi waliyan wala nasira, heɓantaɓe ko luuti jawmirawo fago e kettiniɗo goɗɗo mo warata hettinoɓe, wala nasiran, heɓantaɓe bo oɗo ballo mo wallataɓe. Laysa lahum min dunillahi mujiran, wala oɗo paddantoɓe wala mo gisan wala pabantoɗoɓe wala pawotoɗoɓe, ɓe keɓata oɗo ni warata faboɓe ko luuti jawmirawo subhanahu wa taala. Mo Allah yofti ɗum bo mo faboto ɗum wala paboto ɗum. To nden kam hulgo maygo hatta maygo ko waɗi fu ɓi adama mayojum noon no neɓiri fu ɓi adama mayan ni on. Bismillah. قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا. أشحة عليكم
فإذا جاء الخوف رأيتهم ينظرون إليك تدور أعينهم كالذي يغشى عليه من الموت فإذا ذهب الخوف سلقوكم بألسنة حداد أشحة على الخير أولئك لم يؤمنوا فأحبط الله أعمالهم وكان ذلك على الله يسيرا يخبر تعالى جو مراور أندين إن أن حالة أن إهادة علمه بالمعوقين لغيرهم ألا أو أن الماكوني لفلتي واتو من يو بيرو دو دي ديكو بنغادتا andal mako do filiti ben lattibe muawwigin faddotobe imbe be do paddo li ngairihim tan mabbe min shuhudil harbi ibgo yaldirgo habre wal qa'ilina li ikhwanihim be do bi yimbe mabbe derdirabe mabbe ashabihim yimbe mabbe halumma ilaina ngare her amin ila dhilali wal wasimar ngare her amin fago e dowdi e ben dalloje wa huma adhalika wala ya'tuna al-ba'sa illa qalilan be garanta konu bo sey noy sey seddago ashuhatan alaykum kambe do be dawbe do modon be gidanay on hayru sam bi bukhala'ul bil mawadda kambe do be gida on washafaqatu alaykum wala wato wala bo endam o bukhala'un bil mawaddati washafaqati alaykum kambe do be endata on sam fa iza jaa al khawfu kulul wari ra'aytahum yanzuruna ilayka gi'abe don gi'e ko moy mabbe sakkina gite do laare taduru ayunhum gite mabbe don gailito hakke kulul kalladhi yukhsha alayhi min almaut bana on mo jotta maide hawara wato mawodum wade hawara nangam ay min siddati khawfihi ngam satugo kulul mako wajazaihi e demjiru mako wajubnihi e hulgo mako min alqitali ibgo e kon fa idha dhahaba alkhawfu kulul go dillini salagu kum be ngara be do choda on bi alsinatil hidad be dem de wato dem de belde na habre timmi jotta kam jawdi moftake sengi a wurto ya ah hande do ndami wadi ni mi wadi ni mi wadi ha holla bana ma ko noy wala nanon yimbe man wadbe amma to problem to timmini sengi amu kanko on burata wolugo o holla kanko kam ha habre do wala bana ma ko naam ni istaqbalukum bi kalamil baliq be kuchita na on be wolde marnde balanga be fasaha wadda'u li anfusihim shaja'a wa najda be kolla kambe do kambe be husus dube be worbe wala kambe wala ko be kulata kambe ben dari noy kambe ben gaddi wato kuwide de ko huwete fu wa hum kadhibuna be pewan bo summa yatlibuna min alganima bawdum be dabita dalagu to wodi ko kebdon hena kambe bo be jaldiri habre sey be keba to jawdi kam dawangi bidawa annahum shahidu ma'akum ajo be bi kambe be jaldiri hawtade modon orke bo wakati habre kam kambe don gal bawo be don nyukono ni on be gonata gar yeso kam ko wadi fu bedo nyukko imma bedo chaka imbe imma bedo galbaaw ni on gam ni on de deno be ngori wa huma adhalika ashikhatan ala alkhair kambedo wala khair fu woni her mabbe be dawbe ashukhudo laysa fihim khair wala khair her mabbe kad jamaul jubnan wal kadhib be mobe kuje didi nda go oman be hulbe didi dabol be pewan masin habre be badata ko to nda jawdi wangi bo be kolla kambedo kambedo noy kambe men woni hore nan fewrena wa qillatul khair e famdugo khairu walidhalika qala ta'ala kanjum jawmirawi ulaika lam yu'minu bedo do be nudinai nana madum nafikin fa ahbada Allahu a'malahum allan yibbine kugal mabbe wa kana dhalika 'ala Allahi yasira yibbingo kude mabbe wartira mere do ha Allah kam dum hunde hoynde mere ay sahlan hayinan indahu dum hunde hoynde ha makko bismillah yahsabuna al ahzab lam yadhhabu وإن يأتي الأحزاب يودوا لو أنهم بادون في الأعراب يسألون عن أنبائكم ولو كانوا فيكم ما قاتلوا إلا قليلا الله دولنا إن حال نافك إني ياكي جمب إن دانو بنغي إن دانو بنغي نيندما إن دانو بنغي ndano be ngadi nyande kono ahzab kambe man wa hadha aidan min sifatihimul qabiha do bo dum sifa mabbe latido nyiddudo fil jubni wal haur fago e kulol mabbe e doggugo loro baw baw yahsabuna al ahzaba lam yashabu
na ayi na Abu Sufyan be yimbe mudum na be patbe dilli hendu fartibe Allah neldi malaika en dum wari dum dimbibe kambe be dilli amma kambe hanon fu be don gada yo bana hander be mabbe jotta jotta ahzab man bana lorto hakke kulun Allah wi yahsabuna an yahsabuna al ahzab lam yashabu kambe do be non tamoyo wato lawale jummide daga makka ngari do be dillai garibuna minhum be don tammi ben man do badi wasayuduna be lorto wa in yatil ahzabu jawmirawi wondo to be yaman to ngari to lorino do yawaduna law annahum baduna fil arab be don gelo kambe do be gonano har ladde al arabu do yimbe ladde kanjum bana Allah wi'ata al arabu ashaddu kufran wa nifaga na ba wigo arab en al arabu do ba wigo yimbe dume yimbe ladde o be don gelo kambe do noy be gonano her ladde yasaluna an anbaihim be do be jama kubar modo ni on tan be don gelo kambe do be gonayno der madina be don ha ladde be don ha ladde be do jama no kubar ko sali ni on be gelo ton yawaduna iz ja'at al ahzab waqti wa ahzab warido alla yakunu khadirin be ngelo be latone kambe do be galadun be modum makum hawtade modum fil madina be gonayno her madina bal fil badia latone kambe do ladde no be goni yasaluna an akhbarikum be do jama noy kubar no annabi jo muhammad no wadi be be do himbe jummi be o gari kaza no annabi jo wadi be heferbe ni no be gelo ton wama kana min amrikum ma aduwikum be nasta jam go noy yake modon be konne en modon ni on be gelo ton o walaw kanu fikum allawi kambe do nafiki en ko to be lattake be don be modon ma gatalu illa qalila ko be ngurti be mon hakonuni be kabata sey sedda ngam ono do kaba kambe noy be do nyukko o ni on du woni sey to on jalake to on jalake bo be manga be ngara sey durgo hala likasrati jubnihim ngam satu go kulol mabbe wada fi yaqinihim e tampugo yaqiginare mabbe wallahu subhanahu alimun bihim allah do andibe allah do andibe bisbe لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما jawmirawo subhanahu wa ta'ala do wolwana mumini en wiibe be nga bana annabi jomin muhammad sallallahu alaihi wasallam be gona bana mako har ikhlas latonoy ikhlas mabbe do tabiti har berde mabbe be marabo tiddinare bana mako be marabo sabrubo bana mako kanjum jawmirawo do wasobe hazihil ayatul karima aslun kabir fi ta'assi bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam dum asli mawdo her yakago annabi jomeden fi aqwali her kongudi mako en jakum wa af'alihi kude mako en jako wa ahwalihi yakeji mako fu en jako wali hadha amara tabaraka wa ta'ala an-nas kanjum alla umri yimbe fu bit asibi nabi en jakto annabijo yawmal ahzab nyande ku nyande ahzab fi musabartihi munyal mako annabijo dum muni ko nantin harakaaji ngadata noyno fu kanko o do deiti wa mujahadati etidinare mako wantizaril fajr wantizaril faraj min allah azza wa jalla salawatullahi wa salamuhu alayhi daiman ila yawmiddin e renu go odo rena huncanego odo rena ha alla umtanomo ha alla umtanamo kanko salawatullahi wa salamuhu alayhi daiman no dumi ila yawmiddin wali hadha qal kanjum lillazina tazalzalu wabtarabu fi amrihim yawm al-ahzab kanjum jawmirawi herben latibe tazalzalu dimbibe no wabtarabu be korkorti fi amrihim يوم الاحزاب نند احزاب دو نا الله جوتا كام دو كونسيابي احزاب كام نا حالم تيمي الله دو كونسيابي الله وي لقد كان لكم في رسول الله اسوه حسنه حقيقه لا تنكي اون هر النبي جودو ياكو يبودو نجاكي مو بانا وني هل لك تديتم به كوادي اون جاكاكي مو وتاسيتم بشمائله اونون اون لتاكي اون توكي غيكوماكو او بانا صفه ماكو ديدي غيكوماكو وني دو كوادي اونون غوناي نون ولهذا قال تعالى كنجم جوميراوي liman kana yarju Allah wal yawmal akhir ko moy tammori Allah e nyande dargal
wa zakara allaha kathira, on man yewno inde allah no dudi ko moy latti don nuddini allah don nuddini nyande dargal nodda inde allah duddum o yako annabi jomen sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala ta'ala muhbiran an ibadihi almu'minin almusaddiqin, hoti allah do wulwana jiyabe allah mu'minin tabititbe nyande man gondube bi wa'dihi be inamu. Jomirawi walamma ra'al mu'minuna alahzaba, wakati de mu'mini en tabititbe re imana ko wakati ne be ngi jam'are do galu be bi hadha ma wa'adana allahu wa rasuluhu, do on allah en elado meden wato inani en wa sadaqa allahu wa rasuluhu, allah en elado gombi wato ba wi gobira en jalotobe ni on hadha ma wa'adana allahu min ibtila, do on allah noy jaribi en de o tammi jarabago en waqtibar e jaribago alladhi yu'aqibuhu an-nasr al-qarib, jaraba alla jariboto en amma to jariboko en bawodo noy o tammi wallugo en der ko badi. Wa li hadha qala Allahu ta'ala kanjum jawmirawi wa sadaqa Allahu wa rasuluhu, alla gondi ne laado mum gondi ahzab dillina wala dilay dilli bawo jaribore hala timmi. Wa qala ta'ala jawmirawi wa ma zadahum illa imanan wa taslima, wala ko dum besdi mu'mini en do seydume sey besdani be imanako be tasliman e dowtago bana be bino innan nasa qad jama'u lakum fahshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel, no allah wi fanqala bu bi ni'matin min allah wa fadlin lam yamsasuhum su wattaba'u ridwanallah, na do bo na baaw konu badar ndebe noybe biata ndebe kabotri konu uudu de konu uudu wadi konu uudu noy heferbe jali baaw do noy be kabotri badaru sukra ndebe kabotri badaru sukra fahin baaw konu uudu do fahin be janbe kaba annabi jo taski be mu'minin do be jahan noy heferbe makka kam kultori boyma wala sakiri kulol do mabbe be neli goddo do annabi jo meden yaha andina mu'minin yo heferbe makka do be mopti soje en be mopti kujeji konu be tammi wargo ha badar sukra do be kaba be do man de be nanini ni be bi innan nasa qad jama'u lakum fahshahum, goddo go wari wiibe banni o yimbe mobo tri ci habe kaba be kuloebe fasadahum imana, dum besdi mu'minin ka imanaku be bi hasbunallahu wa ni'mal wakeel, non be bi wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel, be bi minin kam min jahan min kabotri be mabbe ha badar sukra min jahan noy ragare man annabi jo mobti be mu'minin be ji badar sukra ko ah be kultor be nane mani kulol on o kadil yile de nyande kono uudu man do be be jali mu'minin fu ragare man do mu'minin je do tefta be de doggu doggi doggi abu sufyan be himbe mudum kambe jali amma be non fu noy sey de be doggi kanju wadiyo be kabotri noy rendez-vous men badaru sukra kambe da al adama be kambe zaman mabbe arabe ni be kabrata be do mari luube bana ukaza ko nandi e majum be be zal majas do luube mabbe mawde mawde be kabotra be bi ayo to en jehi lumo en timini lumo lenyol kaza be kaza wol en kaban bana en andi wakati darken bikkon gadata soro o soro derke en kabotra fatude ndero be fatude ndero be ngokka rendez-vous en kauta be do ngarabe bocci be ngarabe bocci kopotra do bana to be ngari kambe be do mari luube bana luube men jottaw ngarete foire en noy noy do kambe bo be do mari luube man luube majum do luube mawde dede be patbe ngara be cippa kuje mabbe to be cippiro bawo do nane ma rendez-vous yimbe je habobe ko be dilla rendez-vous berde be mari de kambe o wato be dilla be jabe kaba jali be fu jalo to do man be kabotri ha badru sukra go ha be kam garay yimbe sodo be kujeji ngari annabi jo kam ummake be yimbe be ko ci kujeji be jari be cippi be nyamiri baji makka en to gadduno kuje na kuje dudan halumo to kuje garay nda sodo be ngari kuje bonoy garay kanjum jo mera wawi fanqala bu bi ni'matin min allahi wa fadl chuguji mabbe be jari go be nyamiri ba be ndibi oh wattaba uribwan allah be tokki yerdu allah ni on do woni to mu'mini en kam ni on do woni allah wi wama zadahum wala kunum besdibe illa imanan si imanaku wa tasliman do wana go jomirawo do dalilun ala ziyadatil iman do do dalila do besdago imanaku na bana murji awiyata kanjum buhari fuddam deftere mako fuddiri do ni man do tabitin go imanaku murji en kam kam be rombi ayo imanaku besdata ko ustata ko dum hunde en tak non be don gadi yo goddo non wiyemi kanko imanaku mako ba imanaku jibrilu heybira an non jottorida jibrilu na kunga allah o wiye imanaku kambe ben nanata be biayo min musulman non pratiquant ha non musulman non pratiquant wala musulman non pratiquant ha islam to a juldo a juldo to na a juldo bo na a juldo ngam allah kala amanu fu be amilu mun noy amilu salihat anudini kase akuwa bongal amma a juldo a julata
jullo mo julata na jullo bandiraɓe, to imanako ɗo ɓesdo to ustoto. Goɗɗo on oɗon no suumo altine ɓe alamisa, o acci o anda imanako ma konoy usti. Goɗɗo on o jummoto tumno o nafa jemma, jotta kam warti o nafata. Ɗo man mi giyen yo imanako ma ko usti. Imanako ɗo ɓesdo ɓe ɓesdago kugal, ɗo usto bo ɓe ustago kugal. Goɗɗo on to a waɗi istikfaru sappo, o bo waɗi ujunere fotanna, mo waɗi ujunere ɓe mo ujune sappo fotanna, fotata. Ni on kadi ɗo dow man Buhari yeehi, o yeehi ɗo gam zaman man ɗo zaman murji'a en. En andi woodi ɓeɓe mbiyata murji'a, woodi ɓeɓe mbiyata yo khawarij, woodi ɓeɓe mbiyata mu'tazila, woodi koɓe mbiyata chi'a. Ko moye fuu ɓeɗo ɓe aqidaji mum. Bana annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi ummatore ɗo nde tammi sendirgo nde capanɗe jeeɗiɗi e tati, o yebre woore nastata aljanna. Ɗum nde yere wonde yimɓe sunna, wonɓe deydey ko annabijo sallallahu alayhi wa sallam deydey koɓe jogi. O ni on ko sahaabo en jogi ɗo, kanjum tum kanjum mi wasoto en. To mi wolwi fuu mi wiya en yo nda ko tawa her sunna kam, nda deydey ko Allah wi ɓe ko annabijo sallallahu alayhi wa sallam. Luttuɗum goɗɗo kam fuu to o wolwi ko o wiɗo yaadi ɓe ko annabijo sallallahu alayhi wa sallam wi, yaadi ɓe qur'anu, yaadi ɓe sunna, mbi en jaaɓi. To num ɗum yaaday ko moodi ɓe meɗen mawɓe mawɓe ɗo, ɓe mbi ɓe adama bana meɗen ɓe goofan. Kamɓe ma ɓe mbi kala ndey ko nde to ɓe bolwi konnguɗi maɓɓe jaaday ɓe konngol Allah, yaaday ɓe konngol annabijo sakkin. Non Imam Maliki wi, o wi kullu wahidin yukhazu min qawlihi wa yurad illa sahiba hazal gabal. Oyi ko moye ɓe koocan konngol mum to ɓe tawi hay ɓe cakkina, amma sey konngol annabijo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Shafi'i bo wi iza sahha al hadisu fa huwa mashabi. O wi to hadise to sahake ni, o wi kanjum woni mashaba mako. Oho, bana Abu Hanifata bo non wi, oyi kanko wolde mako fu ɓe kooca ɓe ponda ɓe sunna, ɓe kooca ɓe hadise ɓe qur'anu ɓe ndara. To yaaday noyi sey wudingo. Wala goto nder maɓɓe wi ko babal ha ɓe boofi bo en tokkoɓe, na kamɓe en ndewata, Allah en ndewata. Kamɓe ɓe ɓiɓɓe adama woodi babe ɓe goofi, o ɓe goofiɗo na ɓe anniya bal kamɓe kam haqqu gonga ɓe tefata. Amma ɓi adama ko jooɗi hisata noyi, hisata wofgo wakkati feere. Kanjum en tawata yo luure ɗon hakku ha wakkati feere, o no famri hunde nde feere, o bo no famri feere. Amma enen to en kawti luure maɓɓe, en kooci ɓe dalilaji maɓɓe, ɗo wanganan enen keɓta yo wayne ɓuri margo gonga. Kanjum to en tawi ɓuri margo gonga ɗo, ɗon man en ɗon man en tokkoto. Irim ni on ɗon woni, o ni on o ha ɗo man ɗo o wi en yo ɗum dalil gam jawmirawo wama zadahum wala ko ɗum ɓesdiɓe illa imanan, sey imanako wa tasliman. E ɗo wago Allah on wi imanako man noyi ɓesdake. No goɗɗo feere wara wiya eno imanako ɓesdatako, to a wi mi nuɗɗinini an kam ko a juulayi a sumayi fo an ka a julɗo, ha ɗum kam haala mere. Ɗo dalilun ala ziyadati l iman, imanako ɗo ɓesdoto. O mbimi yo fuɗɗam Buhari kam, Buhari kam hadiseji waddi fuu je tabitingo ɗum. O wiya kaza kaza min al iman, kaza kaza min al iman, kaza kaza min al iman, ɗo gam tabitingo yo imanako noyi ɓesdoto. O nam ha ɗo man ɗo wa quwwatin bin nisbati ila nas wa ahwalihim. Nonnon nonnon e sembe maji bo deydey no yimɓe woni e yakeji muɗum. Ni on o kama qala aljumhurul a'imma, bana mobgal a'imma en deydey koɓe mbi, innama yazidu imanako kam ɓesdoto wa yanqusu ustoto bo. Waqad qarrara dhalika fi waqad qarrara dhalika fi sharhi al-Buhari. O Ibnu Kasir kanko ɗo o charhuɗo Buhari ma o timminayde. O ni on ɗum woni kanko on ɗo o wi waqad qarrarna dhalika, hakika min tabitini bolowa ɗum ɗo fi awwali sharhi al-Buhari. O Allah mu yayi noyi timminande o ma'ina. O ni on walillahi alhamdu wal minna. O wi o charhuɗo ɗum ha hunde ɗo man ɗo. Wa mana qawluhu jallal azamatuhu wa ma zadahum wala ko ɗum ɓesdiɓe zalika alhal waddiqi washiddati, yakeɗo e ɓilla deyde koɓe giidi ɗo illa imanan, sey imanako wa tasliman, e ɗowtanago jawmirawo inqiyadin li awamirihi, e ɗo wanago umrore jawmirawo subhanahu wa ta'ala wa da'atin lahu ta'ala wa li rasulihi, e ɗo wanago Allah e nelaɗo muɗum. Minal mu'minina من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر وما بدلوا تبديلا ليجزي الله الصدق
الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم إن الله كان غفورا رحيما. لما ذكر تعالى المنافقين وكان الله ولوني حال نافقين وكيف نقضوا الأهدى وولوا الأدبار نوي بيستري الكوال ابن غيلتي بو ابن دوغي ابن غوكيتي باو وصف المؤمنين الله صفي مؤمنين بأنهم استمروا على الأهد والميثاق كم بكم ببدا كدو الكوال دي دنغال بكبوتري بجومي راودو دو ما قال ببدي اندلي بيستاي كم بكم سرقوا ما أهد الله عليه bengondi de ko be kabotri be jawmirawo faminhum man qaba nahba goddo fere der mabbe kanyum humti de ko togi kanyum wadi mayan do lawol Allah mayi bo do lawol Allah ay ajalahu on man hebi ajal murum kanyum mayi saydake waminhum man yantazir don der mabbe goddo fere bo don rena wama badalu tabdila be ngayli tay kambe wailtago de kabotral mabbe be kabotri be daron to be kaba do lawol Allah seto be mayina ma do woɓɓe feere kam keɓi noon man woɓɓe feere bo ɗo tabiti dow man noon man wa ma gayyaru ahdallahi wala naqabuhu wala baddaluhu kamɓe ɗo ɓe gaylitayi alkawal jawmirawo ɓe pistayi ɗum ɓe canjayi ɗum man bo rawal bouhari an zaydu ibnu thabit bouhari fillake ko heɓa hen zaydu ibnu thabit ɗo daga zaman annabijo bo kanko oɗon nder windanoɓe annabijo wahayu o qala wi lamma nasahana almushafa wakkati nde ɓe binditi deftere faqat tu aya min suratul ahzab oy wodi aya ha suratul ahzab kuntu asma'u rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqra'uha lam ajidha o hattiti aya fere ha suratul ahzab o don nana annabijo do jangaka amma o taway dum do windi ha kujeji de be koccata man ay qur'anu kam nan ma don ha do windi no ha do bali ha lare ha hunde do gelo dido no galange majum do nini don be bindi be do ciggi dum dum do sigge hagal toy toy fu de be ngi jotta do ha odo do be barno yimbe hakunu yamama yimbe musailamatul kazzab do wakati zaman abubakar de dum bari hunde do en de dum bari yimbe jurnde sahabo en har don man do kadi sahabo en kabotri ndika qur'anu do ndika be bindi to dum to be bindi takinde do noy yama to sahabo en maidini hala man noy wati den kadi be dabbiti windobe ndo daga nane no kambe man do kambe men be koci arti aran kam dum woloni be chali be doli be sey be binda kambe man do be ngari kambe men be binditi kadi o zaidu do muhabdi be mako o wi hoccugo hosere yo wado mako buri hoygo do ko be kallafni mo amma be bimo dole onon ben bindan no de zaman annabijo sey on da jodo on binda man koci kadi be mopti wakati man kanana wala surawol gol do tokkoto gol tokkoto gol do daga zaman zaman annabijo kam suraji kam don nin non be don jangadi ha bernde e binda dum man bo do joddina ha cuudi himbe to kanjum man do kanjum be mopti hawtade himbe pat noy do kunji ko moy fu wara janga be ndara to yaadi be do man be dede ko be andi be bindito banni ha be bindide ne fu marande timmi amma kanko man de wari o do winda do do o tawi wodi aya fere amma aya man o yi ayka ha dede ko ha windata man do o wi o don nana ka bo annabijo do jangaka o wi lam ajidha ma ahadin illa ma Huzaima ibn Thabit al Ansari o wi wala mo tawi ka her mum fu sey Huzaima bi Thabit ngam to aya man kanjum Qur'an wardi be tawatur daga ha Allah de jawama de wari ha annabijo men annabijo jangini ujineje man bo jangini ujineje ha du wari ha waddugo hande authenticity Qur'an ko wala ko nandi authentique nane tendo Qur'an woni authentique yumma ke daga Allah kana hei annabijo jangini ujineje ha be binda dum do bo nda windi ha dereji be bi a wayne jangato jangi be bi a wayne bo do suuri hunji surawol man janga be ndara wayne bo do hunjingol janga be ndara den to be tabitini be sedo be pudda windugo ni on du way nda do windi sey yimbe ngara cedo amma har do kam aya ka woyro nanaka amma o tawayka ka do windi o jami yimbe bo wala mo o tawika her mudum amma sey ha mo jo o tawika Huzaima ibn Thabit al Ansari radiyallahu anhu o man bo annabijo sedani mo daga ngendam mako wi kanko wolde mako fere mako do yani yimbe dido su halatimi ha mako bo be tawi aya allazi ja'ala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mu annabijo wadi shahadatahu bi shahadati rajulain annabijo geto wi wayne kam to sedake sedago mako he an worbe dido
ngam to haala to ɗum jawdi walla ɗume fuu to on jeykiita sey mara seedoɓe noyi ɗiɗo. Annabi joyi daga gendan maako wayne kam to wolwi wolde maako ɗo heande de yimɓe ɗiɗo ha maako malɓe tawi ɓe tawi aya majum ɓe ngala haaje sey ɓe ɗaɓɓita noyi ɓe ɗaɓɓita goɗɗo feere. Naam, minal mu'minina rijalun sadagu ma ahadullah alayh, ɗon nder yimɓe nder mumine en gomɗuɓe ɗum ko ɓe kaɓɓotiri ɓe jawmirawo. Tafarrada bihil buhari, buhari on tan filli hadise ɗo duna muslim. Wa ahrajahu ahmad, ahmad bo wurtin ahmad ibn hanbal, wa tirmizi wa nasa'i wa qala tirmizi hasanun sahih. Hadise man buhari fillakenina hei sahih. Naam, ni on woni. Wa rawal buhari aidan buhari fillake an anas ibn malik radiyallahu anhu qala wi nara hadhihi al-aya nazalat fi anas ibn nadr, aya ɗo ka jippake do anas ibn nadr, kanko ɗo bappaño anas ibn malik radiyallahu anhu allah yardumo. Min al mu'minina rijalun sadaku ma ahadullahi alayhi ɗo ɗoɗo do anas ibn nadr ka jippi. Infarada bihi al-buhari. Wa rawa ahmadun an anas ibn malik, ko heɓa er anas ibn malik, anasi ɗo wolwana en haala bappa muɗum. Ammi o wi anas ibn nabr radiyallahu anhu bappaño maako anas ibn nabr summiyat bihi lam yashad ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, wato o wi o yalɗiray wakkati annabijo men sallallahu alayhi wa sallam yawma badar fa shaqqa alayhi ɗum sati dow maako. O wi konu badar, konu arano ngu annabijo haɓini o heɓayi noyi, o heɓayi kanko o yalɗiri. Wa qala wi awwalu mashhadi shahidahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ngibtu anhu, mashhad arano mo annabijo wato yalɗiri ɗum min mi wirnake. Amma la in arani llahu ta'ala mashhadan fima bada ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam la yuriyanna allaha azza wa jalla ma asna'u. O wi to ni jawmirawo ɓangiɗo to holliyam mashhad mi yalɗiri konu fima badu ɓawoɗon hawtade bo ma'a rasulillahi hawtade annabijo, la yuriyanna allaha allah hollan azza wa jalla ma asna'u ko gaɗanmi. O noon bana o wiman noon kala wi fahaba an yaqula ghayraha, kanko ɗo o salwigo ko luti kongol ngol ɗo. Fa shahida ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yawma uhud, ñande kono uhudin o yalɗiri. Fastaqbala sa'd ibn mu'adh radiyallahu anhu, o huucitani sa'd ibn mu'adh. Sa'd ibn mu'adh kañum fotti be maako. Sa'd ibn mu'adh konu waɗi uhudu ɓuri sembe yimɓe ɗon dogga, yimɓe ɗon dogga kanko bo oɗo ɗaɓɓita kanko anas ibn nabr, kanko oɗo ɗaɓɓita ɓe sadu bo oɗon loro, kanko oɗo dillagal heferɓe man har ɗo go kanjum. Fastaqbala sa'd ibn mu'adh radiyallahu anhu fa qala lahu anas radiyallahu anhu, anas wiyata sadu go ya aba amr aina waha o ila rihal janna, aina toy wallahi o wi hendu aljanna nanani, kanko oɗo dilla gal to man. Inni ajidu woyiɗum miɗum mata ɗum duna uhudin ga e uhudu. Qala wi fa gata lahum hatta utila radiyallahu anhu, o yi o haɓiɓe maɓɓe ha ɓe mbarimo. Qala wi fa wujida fi jasadihi bid'an wa samanina bayna da'natin wa darbatin wa ramyatin, ɓe tawi ha ɓandu mako nde o mbaraɗo daga yuwande be fiɗande ɓe kurol capanjirate e gelɗe ɓe tawi ha ɓandu mako. Fa qalat ukhtuhu ammati, anas wiyo derɗirawo anas ibn nabr wato goggo mako kañum man wi goggo anas kadi Rabi'a bintu nabr, non inde debbo man goggo anas man. Oy fama araftu akhi, mi andita e derɗam illa bi bananihi, sey ɓe kooli muɗum hakke ɓandu ndu du panmaru noyi du panndu ƴiyam be juwanɗe. O wi derɗi ko o wari o jimti ɗum ɗo o wawi heɓtugo ɗum, sey nde oɗo andino ndano kooli mum gayi ni on ha banan mum ha kooli mum o heɓtiri. Qal fa nazalat hazihi laya, aya kaɗo ka jippi min al mu'minina rijalun sadaku ma ahadullah alayhi ila qawlihi wa ma baddalu tabdila, allah wi ɓe gaylitayi wayli sikku. O wi o gonɗi o wino allah hollan yimɓe, allah kam nane mana andi to allah holli yimɓe man. Qala wi fa kanu yarawna, ɓe ɗon gi'a sahabo en ɗon gi'a annaha nazalat fihi dow maako ka jippi wa fi ashabihi radiyallahu anhum, e ko nandi e maako allah yerdoɓe, lattiɓe kaɓɓotirɓe be allah ɓe gaylayi. Rawahu muslim wa tirmizi wa nasa'i.
روى ابن جرير عن موسى بن طلحه ابن جرير في لك كهيب اير موسى بن طلحه قال وي دخلت على معاويه رضي الله عنه ونستد معاويه بن ابي سفيان فلما هرجت دعاني وقت دي او ودي ورتوني ورتيني معاويه وي اولورتو يوني فقال وي الا ادع عندك يا ابن اخي حديثا سمعته من رسول الله صلى الله عليه وسلم او مي ولين تاهر مادا حديثه ول قل نن مي دم هر النبي صلى الله عليه وسلم بما انا مي اتا ما حديثه ول قل نن مي هر النبي جونا كبا كونجو دانغول ناتو او وي مو كامنا كانكو بو او ماري غول كدي كانجو مي ولين تا حديثه رمانا او اشهد لسمعته لسمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول او نن النبي جو دو وي دل هات دل هاتو من من قبا نهبا dal hakam don der on gaba nahba on mo togi hebi boko yidi wa qawluhu ta'ala o do man do inde mum Musa ibn Talha o do wi amoyo baa ma ko dako annabi jo wi anidum nani on do wi wa qawluhu ta'ala kongol jawmi rawi faminhum man gaba nahba don der mabbe goddo fere humti de ko togi ko wi man do ay ajalahu ajal mudum ala sidqi wa fa do hebbin go ko on man ko togi wa minhum man yantazir don der mabbe wodo fere bo don deena yawman fihi alqital don reena nyalde fere de konu wona tayr mudum fayasduqu fil liqa kanyum man do o kanyum do gongda har portal be konen wama badalu tabdila be gaylay wayluki ma gayyaru kambe do be gaylay balistamaru ala ahadihim lillahi kambe do be bedi do habbotral mabbe be jawmiraw wama na gabuhu be pistay kabbotral mabbe man كفيل المنافقين بنا كوغال نافقين الذين قالوا ان بيوتنا عوره بينو به تشودي مابه ولا اينو تشودي مابه وقوله تعالى كونغول جوميراوي ليجزي الله الصادقين بصدقهم غام جوميراو يوبا بن غوندوبه به غونغا كومابه ويعذب المنافقين ان شاء او يتوب عليهم غام الله ينغيتا نافقين ولا بو الله جبنا به توبو مابه توبي توبي دي اوان غودونو لاتو او نافقي جو باودون الله هاندي تامو واتا to tubini o tawan jomirawo jafo allawi ngam mu'minen kaw yobabe be gonga ko mabbe e nafikien bo mo yidi ma o yangita dum mo yidi bo o yafo dum innama yahtabiru ibadahu bil khawfi wazalzali limuyayyiz al habith min at tayyib andu jomirawo do jarri bo jiyabe mako be kulol e dimbe e godo ngam o senda hakkunde sobbe be yimbe on senibe ma annahu ta'ala ya'lamu shay'a qabla kawnihi hawtade alla o andi hunde daga de waday bo o andi o do chopdo o bo labdo amma o yidi yo ko moy fu huwa kugal murman ga alla nangata goddo be dume be chudi dum alla nangirta goddo be ko o andi her mako alla do nangira goddo be ko goddo man ko o huwi wala ko oli alla andi o do na goddo gonga amma to o loy man ni suyi hala timmi amma to on man to huwi kugal man alla nangamo alla nangirta bimi be ko o andi o do nangira be ko goddo noy huwi wala bo goddo ko woli ni on woni non yo wani na'am ngam kala hunde fu ma annahu ta'ala ya'lamu shay'a o andi hunde fu qabla kawnihi yaso la tago mare walakin la yu'adhibu al-halqa bi ilmihi o yangitita takle be andal mako bi ilmihi fihim be ko andi her mabbe hatta ya'malu sayto be kuwi bima ya'lamuhu minhum be ko o andi her mabbe man sayto be kuwi kama qala ta'ala bana jawmi rawi wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirin walam wa nabluwa akhbarakum jawmiraw min jarri boto on hamin anda moy woni tiddini do der modon moy woni mari gonga do tiddini do lawol allah min anda bo moy woni muydo wa nabluwa akhbarakum jawmiraw min jarri boto yakeji modon fa haza ilmu bi shay ibada kawnihi andugo hunde baawnde latake Allah kam nane ma o andi churi dum amma Allah yidi yo yimbe man be kuwa du wangana yimbe fu wa in kana al ilmu sargi hasilan bihi ko lati Allah o do andi daga yeso be kuwa bo qabla wujudi yeso wadgo kugal man do Allah do andi wa qala ta'ala jawmirawi bi sidqihim bi sabrihim do be munyal mabbe ala ahadim do alqawl mabbe wa qiyamihim bihi e darago mabbe do alqawl majum wa yu'adhdhibu al munafiqin o yangita nafiqin wa humun naqiduna li ahdi llahi nafikin do kambe ben pisti alqawl allah fastahaqu bidhalika iqabahu wa azabahu be kenani be majum do yangada allah
ni on wa in sa ataba alaihim to Allah yidi jabana be tubu mabbe bi an arsadahum ila nuzuu yani nifagi ila aliman wal amali bihi Allah handi tabe nafikien majum do be doppito be acca nafikare be gartana imanaku e hugo kugal be imanaku walamma kanat rahmatuhu ghalibatun de latti walamma kanat rahmatuhu ghalibatan lingababihi de latteke hinnay Allah kanyum noy do jali wato noy wato tikere mako faqala ta'ala inna Allah kana ghafurar rahim o jafo kinno kanko jawmirawo nam ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا وهذا نصر الله المؤمنين بالريح والجنود الإلهية do do ballal Allah Allah walli mu'mini en be hendu elawale da Allah jippini daga her mudum o jippini malaika laqad sallada alayhim urhawa Allah yofti do mabbe hendu fa farraga shamlahum sankiti wato mobre mabbe fa kama kana alhawa sababul istima'ihim de latti gidaade passion hakilo kanju woni sababu mobtago mabbe wahum ahladun be fere fere no be ngari be jilliti min be jillotri min qaba'il ibgo e leji shatta shatta ahzaba be ngari be moptotiri waraa be ngari be ngari be kawti be mombotiri fanasaba an yursila alaihimul hawa Allah de yof de noy o yerbana be hawa kambe na hawa nafsu gidaade hore o yerbani be bo hendu je ko yadata be je mabbe o bira hendu wari natini be allazi farraga wato jam'atahum sankiti wato mobre mabbe waraddahum khaibin khasirin dum lorni be wato be rusbibe bi ngayzi himbe mone mabbe wa hanaki himbe metam beram mabbe be ngidino kambe kanane be kewi mone be jaabe tawa annabijo be ngada kalludum be wato be maramu minen do on be gonino kanjum be kebbini ha bernde mabbe be kebay ko be mari haaji man do lam yanalu khaira be kebay khairu fi dunya her dunya min ma kana fi dhannihim du ko woni her gikke mabbe min azufri wal manknam kambe be cikkano be ndalo wato be tino be keba be jalo be ndalo wala fil akhirati yar lahira bo be kebata khairu bima tahammaluhu be dum ko be ndondi min al afami ibgu e zunubaji fil mubarazati rasul bil adawati ngam be ngurtake do annabijo be konnagu o be konnake annabijo be ngurti do mudum wa humhum bi qatlihi be nufake bo mbargo annabijo wasti isali jaisihi e be ngidi bo be itta wato be wato be mbara wato konu annabijo be itta be daga asli waman hamma bi shay'in ko moy nufi hunde wa sadaqa hammuhu bi fi'lihi ko nufido o gongdini dum be kugal mako fa huwa fil haqiqati kafa'ilihi fotan be o huwi hunde man fu be ngurtake de be ngurtino ha be jahabe kaba be annabijo be jalo annabijo be bara annabijo kam ko be bara iman bo kugal kam noy be kuwi timmi nda ko be mari haaje kam be kebay non am suru ba man ukkake do mabbe wa qawluhu tabaaraka wa ta'ala kongol jawmirawi wa kafa Allahu al-mu'minina al-qital jawmirawo he ani mu'minin fago e habre ngurtino habe kaba amma Allah on he ani be lam yahtaju ila munazalatihim ngalam be marai haje be jippodo be bedo man do be kaba wala wa mubarazatihim wurtotirgo be mabbe be kaba hatta yajluhum an biladihim habe ndi wobe fago e gure mabbe kai jawmirawo on ni riwbe tan bal kafa Allahu wahda Allah on o hei o hebi wa nasara abda o walli maccudo mako wa aazza junda o teddini wato lawale mako wali hadha kana rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul annabiyyu sallallahu alaihi wasallam dubia la ilaha illa allah wahda sadaqa wa'ada nasara abda wa aazza junda wa hazama al ahzaba wahda fala shay'a ba'da non o annabiyyu non wiyata la ilaha illa allah wahda dewetedo wala sey jomirawo fere mako sadaqa wa'ada kanko o gongdini ina mako wa nasara abda o walli maccudo mako wa aazza junda kanko o wato o teddini lawale mako wato mu'minin Allah teddini wa hazama al ahzaba wahda o jalake wato mobe bo fere mako fala shay abada wala hunde bo bawo jomirawo akhrajahu min hadisi abi hurayra radiyallahu anhu
وفي صحيحين ورير البخاري ومسلم عن عبد الله بن ابي اوفى رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي جو بي دعا رسول الله صلى الله عليه وسلم على الاحزاب النبي جو دوي او تريدو احزاب هي فربي دون دبي موبتو تري هابي كبا دوم بي بي ماكرو او تريدو مابي فقال اللهم انزل الكتاب يا الله مجبينو دفتري سريع الحساب ياوا كيتاجو احزم الاحزاب يا الله جالب موبدو اللهم احزمهم يا الله جالب وزلزلهم دمبو الله جالك به الله دمبي به بنا النبي جو توري روى محمد بن اسحاق محمد بن اسحاق بوفلك لما انصرف اهل الهندق وكان لهم بهندق بيرلتي بندوغي كادي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي جو فيما بلغنا هر كو يوتيمين كو هيوتي واتو راوي الحديث ويتا النبي جو ويتا صحابو ان ماكو لن يكزوكم قريش بعد عامكم هذا قريش كو اني دمو غرابي كبان بي مودون halaban timmi baw hitande han hikkado be ngari be perdi kambe fayimbe lorobe ngara kam timmi walakinnakum takzunahum amma jotta kam onon men jata tawabe ha mabbe jakkabe mabbe nane kana kambe men be chusti be koji be jummi be ngari be bibe kipoto annabi joyi halaban timmi metata daga hande enen ben noy dum moto jata tawabe non amma kambe be ngara kam timmi rawal imamu ahmad عن سلمان بن سرد قال وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الاحزاب النبي صلى الله عليه وسلم وي نند احزاب الان نكزوهم ولا يكزونا جتك ان بن جاتا كبا بما كامبي كامبي متتا وارغو بي بي كبان بي مين وهكذا رواه البخاري في صحيحه بني البخاري في لي ها صحيحهم نون بو بي متا النبي جي وري نوي مابتي مكه تن دلي يسو اما كامبي كامبي متا وقوله تعالى كونغول جاوميراوي وكان الله قويا عزيزا جاوميراو كانكو لاتكي تشمبيدو كانكو بوني جاليدو بحوله به دبره ماكو وقوتي اسمبه ماكو ردهم خائبين ولورني به توسكيبه لم ينالوا خيرا بكباي خيرو سم احزاب هباي خيرو واعز الله الاسلام الله تدني اسلام واهله ايمبه اسلاما وصدق وعده كانكو غوندي جينا ماكو وينو ولن النبي جو به صحابين او غوندي ونصر رسوله وولين لا ماكو وابده ماتشرو ماكو فله الحمد والمنه جومي راون يتوري ودني مجربو كانكو ودني بسبي وانزل الذين ظهروهم من اهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب وَقَذَفَ فِي قُلُوبِهِمُ الرُّعْبَ فَرِيقًا تَقْتُلُونَ وَتَأْسِرُونَ فَرِيقًا وَأَوْرَثَكُمْ أَرْضَكُمْ وَدِيَارَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ وَأَوْرَثَكُمْ أَرْضَهُمْ وَدِيَارَهُمْ وَأَمْوَالَهُمْ وَأَرْضًا لَّمْ تَطَئُوهَا وَكَانَ اللَّهُ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرًا تَقَدَّمَ أَنَّ بَنِي قُرَيْزَةَ نَقَبُ الْأَهْدَى الَّذِي كَانَ بَيْنَهُ وَبَيْنَ رَسُولِ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ إِنْ جَنْجِنُوا بَنُو قُرَيْزَةَ فِيسْتِ الْكَوَلْ غُنُّونَ الْحَكُّنَ مَأْبِبِ النَّبِيُّ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَسَلَّمَ بَنُو قُرَيْزَةَ وَتَوُنُّوا بِسِرَا مَدِينَةَ كَمْ بِمْبُولُونَ نُودِ بَنُو نَذِيرَ كَمْ نَانِ مَانَا دُغِّي kambe kambe jeyi haybara kambe man gari ndari yimbe makka ngadi problem do fu ha mopti gari ngadi fitina huyayumno akhtab bo kanyum wari laari mawdo mabbe kaabu kaabum no asad o laari dum o wi dum kanyum on o jali dum fisti alkawal nanon bino den to en jangino niman to be fisti alkawal kedungal hakuna mabbe be annabi jo sallallahu alaihi wasallam wa kana zalika do man do lattake bita asir min huyay ibn akhtab huyay ibn akhtab kanyum on wari asarni do mako kanko bo nadri o goddo banu nadir la anahu allahu alla nalmu walam yazal bi sayyid ka'b bi sayyidihim usaydai be jagordo wato banu quraiza wato jagordo mabbe inde mudum kaabum no asad hatta naqabal ahd hakanyum fisti alkawal falamma balanga zalika رسول الله صلى الله عليه وسلم ساءه وشق عليه وعلى المسلمين جدا
bi annabijo nani Ka'b ibn Asad fisti alkawal bi annabijo sallallahu alayhi wa sallam dum sati do annabijo men sallallahu alayhi wa sallam e do mumini en bo sam wato dum sati do mabbe be fu falamma ayyadahu Allah ta'ala wa kande Allah walli annabijo mum bi nasrihi bi ballal mum waraddahum Allah lorni ahzab haibina be rusbibe waraja rasulullah sallallahu alayhi wa sallam muayyadan mansura annabijo lorti kankum ballado o cembidinado daga Allah o ballado fa bainama huwa yaktasil min wa athai tilkal murabita fi bayti umm salama radiyallahu anha istabadda lahu jibril alayhi salam wakati annabijo men warti o do yiwo faago e chomri jahangal go be ribadu be gaddino be darino be paddino be do ayni madina do o do yiwo bo ha suudu umm salama ha ba suudu mojo ce umm salama ha suudu umm salama radiyallahu anha allah yardum wakati man denni jibril wangi mu'tajiran bi imamati min istabraqin ala baklatin alayha qadifatun min dibat ira sai jibril wangi do meti metalewol bobe istabrak don bo do wamde man bo do mari her mudum leppol qadifatun min dibat ibgo e kabbitode faqala jibril wi'ata annabijo men awada'ta silaha ya rasulullah anka wallini balmina ya ne lado allah an faqala annabijo mo nam قالوا لكن الملائكه اما ملائكين لم تدا اسلحتها ملائكين كم بلناي بل من مول وهذا الان رجوعي من طلب الكون جتاون من لورتي اتابيت غويمبرو بي دوغيدو ملائكين نوي دو تاسنيبه نابي كولتوري ملائكين دو تاسنيبه ها نوي bawodon jibrilu de wari tawi annabi jodo yowi mo an ka wallini balmina ya muhammad minina min ballinay balmin min tokkibe summa qala o wi jibrilu wi'ata annabi jo inna allaha tabaaraka wa ta'ala ya'muruka an tanhaba ila bani quraiza allah umri ma ummoda lawla undilla ha bani quraiza ben fistu be alkawal be ma yahude ndo ya dire kama be fa inna allaha ta'ala amarani an anzila alaihim Allah umriyam wi mi jippodo mabbe fan haba rasulullah sallallahu alaihi wasallam min fawrihi to kan hala yiwago kan hala mum timmi annabi jo ummi hafti wakati man den wa amara an-nasa bis-sayri ila bani quraiza den o umri o yube patbe dilla ha bani quraiza wa kanat ala amyal min al-madina kilometri duddi sedda hakune mabbe be noy be madina wa zalika ba'da salati zuhur bawo julgo zura do on en nanno to en don nana hadisi annabi jo wi tabe njula asiri se habani quraiza o annabi jo wi tabe tabe njula ko moy fu jula asiri kam sey tawadum noy ta jula asiri sey hatoy habanu quraiza hado mando wa zalika ba'da salati zuhr fa qala sallallahu alaihi wasallam annabi jo sallallahu alaihi wasallam wi la yusalliyanna ahadun minkum tata goto modon jula al asr illa fi bani quraiza seher bani quraiza fasara an-nasu yimbe pat nangilawol dilugo ha bani quraiza fa atrakathum as-salatu fi at-tariq julde go hewti be her lawol fa salla ba'dhum bi at-tariq yogama be juli her lawol yogama be wiata annabi jo wi en jodo den hanji dillen ha bani quraiza julen do o nufoke be man yawgo now hadiyan julad wa qalu bi bi lam yurid minna rasulullah sallallahu alaihi wasallam illa ta'jil as-sayr wala ku annabi jo nufi fusina en jawa en dilla wa qala al-akharuna wa bi bi la nusalliha min julatande illa fi bani quraiza min ka setu min jotake bani quraiza bana uwi amma annabi jo falam yu'annif ahadan min al-fariq min al-fariqayn annabi jo felay ko yebre der mabbe julbe ma o felaydu jotti be habani quraiza puddi julgo bo o felaydu wa tabi'ahum rasulullah sallallahu alaihi wasallam bawo don annabi jo bo noy wa'i tawibe wa qad istahalafa ala almadina
ibna ummi maktum abdullah ibn maktum cettinanawo moɗo bumɗo kañum o aynini madina wakkati man kañum o ardini ha madina wa ada rayata li ali ibn abi talib radiyallahu anhu mo o hokki ilal ililal bo drapo ɗo kañum bo mo o hokki ililal ɗo ali ibn abi talib o hokki ñande man kañum mari ililal ثم نازلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم وخاصرهم 25 ليله النبي جواري تاري بنو قريظه نيلدنو غاس اجوي شالاجي ماببه واني ناستي بندرابه دي ما حما خولدو ما خولدو تو مي ماهيدو سينا به دبابا غدو ورا واواتا واواتا بوسغول واني فوتودو وادام بنا فوتودو باكيند ناي ما خول كامبه به ماهاتا تو مي ماهي بوبي تونان حابوري سمبه دي دي غدو فو واواتا واغو sey be dabbaba sey lowa kae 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 yerba tawon dabbaba man wara fuɗɗa edde ko pusa mahol dabbabaji man bo wala maranɓe ɗi sey ɓe yen sey kamɓe o gam bana naneten ha hande giɗen ɓe godi sembe ɓe godi pasikaje ɗo ni on ɓe goni kamɓe ɗo ɓe maha ɓe maha ɓe tarna ɓe gaɗa bo parewal bo cemmin ngal ɓe palangal to ɓe paliɗo ɓe ɗon ɗo kam ko noyi to on gari ɗo sey on daronoyi ha dammugal non on ɗo dari ha yasi kanjum ñalɗe no gas e gelɗe ɗo ka fu annabijo wala no hunde ɗe jotta kam largo mabɓe kamɓe ɗo ñamdu famɗiti dabare wala ha ndeyi doole mabɓe se ɓe mabɓita ɗo waɗi ɓe mabɓiti ni on woni gam dabbaba hon je pusgo majum bo sina kamɓe man ha mabɓe ɗum heɓatako ɗum bana hunde on bana an kam basariyel goni ɓe lowa ɓe kae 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 to ɓe gerɓiɗo hunde man kam wawan wargo tappa sumpita mahol man ɓe gerɓa tappa ɓe gerɓa tappa ha safta hunde man tampa sumpita ni on dey hakko mahi man ɓe maha ɓe anniya ni on ɓe gaɗanno zaman majum to ha ɗo man ɗo annabi jo wari tariɓe kadi ñalɗe no gas e joyi falamma ɗala alayhimul hal wakkati nde ɗum juuti dow mabɓe nazalu ala hummi sa'ad ibn mu'as ɓe jaɓi ɓe mabɓiti ɓe mbi amma ɓe giɗi mo hitantoɓe sa'ad ibn mu'as kañum on hitotoɓe sayyidul aus jagorɗo ausinko en radiallahu anhu li annahum kanu hulafahum fi jahiliya ɓe lattake kamɓe ɓe aus ɗo kamɓe ɓe ɗo ɓe hulafa u ɓe ali en ɓe ɗo man ɓe hulafa u maɓɓe non oɗo seka yo jotta kam to kanko hitantoɓe ɗo waran noyi ustana ɓe enɗam ɗon hakkude maɓɓe wa ataga du an yahsiba ileyhim ɓe cikkanoyo o enɗan ɓe fi zalika kama fa'ala abdullah ibnu ubay ibnu salul fi mawalihi bana abdullah ibnu ubay ibnu salul no waɗi wato ɓe yimɓe muɗum banu kaynuga banu kaynuga hina istadlakahum min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nde ɓe mbino ɓe giɗa goɗɗo hitanoɓe sey ubay ibnu salul annabi jo wimo on nda ko ɓe mbi war hitanaɓe kanko wi o yofi ɓe ubay ibnu salul nane ma nanafikijo to ɓeɗo bo cikkanoyo wato oɗo bo sadu bo waɗanan ɓe banni sadu mu'as ɓe cikkano waɗananɓe banni kanjum ɓe mbi sey kañum man hitantoɓe fa inda dhalika wakkati majum istad'a rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam sadan min almadina liyahkuma fihim annabi jo wiyo ɓe jaha ɓe gadda sadu daga madina wato wara hito hala mabɓe sadu bo ñande man ha kono ahzab ɗo ɓe pitno ɗum kurol kañum ma sababu mbargo mum o ɗum taƴi wato ɗaɗol ha jungo mako ɗum o ƴiƴam dartako amma ɗo man ɗo annabi jo wi ɓe jaha ɓe koocamo ɓe gadda mo na o nawnaɗo ɓe koocamo ɓe gadda mo nda ko ɓeɗo ɗo mbi ha o hitowo ɗo haala majum wakana maridan fiha o ñewɗo ɗon no her madina min athari nablin usiba bihi fi akalatihi gam kurol wapinomo ayyama al ahzab wakkati ahzab man falamma akbala wakkati nde o hucciti o wari wa huwa rakibun oɗo waɗi ala himarin dow wamde kadi gad waɗa ulaha alayhi fa ja'ala al aus ɓeɗon tigimo kadi fa ja'ala al aus yuraqiqunahu alayhim ɓeɗon jurmito kadi nde ɓe gimo oɗo warani ɓeɗon jurmito ga ha o yurminaɓe falamma aksaru alayhi wakkati nde o yi ɓeɗon jurmito man ɓuuri sembe ɗo qala radiallahu anhu allah yerdomo o wi kanko sadu laqad ana li sa'din alla tahudahu fillahi lawmata la'im o wi waɗi wakkati yel waɗi her sadu o waɗa hunde o hulata felore pelowo o handi mi gonɗa fa ara fu ɓe paami annahu gayra mustaɓqihim o luttataɓe
o de be puddi be don jurmito go e kai wakati wadi do mi wolwa gonga wakati wadi tami hula felo felo repelo fu don ni be pami daga kongol mako do do a o lutatabe fa arafu be andi annahu ghayra mustaqim qihim o lutatabe falamma dana min alhayma wakati do obadi fago elemaru allati fiha rasulullahi du annabi jowani her mudum sallallahu alaihi wasallam قال رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي جوي قوموا الى سيدكم فانزلوه يمه فاغو اي جاغور امودو جيبينم ان عندي حسري اسلاما دغتا كو غدون ورانون ييمبه يمو دارو ييمبه فير دو كوتشا حديثو غولدو ييمبي النبي جوي ايو قوموا الى سيدكم فانزلوه يمه ني جاغور امودو جيبينم نا او نيودون تا غدو هوتشا حديثو دو وي ايو نوي هوندو سبب ما kanjum man sarrahu an yatamassala lahu qiyaman un usainata dum yo yimbe fu dum mana mo daro kalande wari fu fali yatabawa maqadahu minan nar o jodo jonde ma ko fago yite hanay goddo non o umra yimbe o wiya kalande garmi fu dum me kalande garmi fu dum me la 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 hanay o ni on annabi jo jabata to wari be dum makeni o yabe mi wi ay on tata dum mane dam na to dani do kam gikkuje mojo gikku silama bolonte amma kongol annabi joyi qumu ila sayyidikum jummane jagoro mon fa anzilu jippinemo biiden be ella ella man dume o nyewdo fa anzalahu dum jippinemo qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annabi joyi fa anzaluhu kadi be jippinemo yimbe go qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam uhkum fihim hita do mabbe qala sa'd radhiyallahu anhu sa'du wi inni ahkumu min mido hito an taktula maqatiluhum kala mo ummi der mabbe nayin bi temedde jerato habobe no non biido de nane o wi mi hitake min kam kita kam kala goddo mo habi der mabbe kam fudum bare watusbi zararihim bibbe mabbe be rawbe mabbe kanyum bonoy warta dahabe watukassamu amwaluhum jawle mabbe bo cende fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam annabi jowi mo laqad hakamta fihim bi hukmillahi ta'ala ay hita ke do mabbe be kita jawmirawo wa hukmi rasulihi e kita annabi jomako wa fi riwayatin laqad hakamta bi hukmillahi ta'ala min fawqi sab'i araqi ay hita ke be kita allah gondo has wato jeedidi araqi hi bangidim o ahita ke be kita jomirawo gondo ha sab'a samawat nanu woni summa amara rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bil ahadith annabi jo umri be gasa gasde fa huddat fil ardi wasahir lidi waji'a bihim mutakaffin fadraba anagahum ko moy be gadda bira dum do habbi dum fadda dande wa kayanu baina sab'u mi'a ila samanu mi'a e gada be temere jeedi do na wala be temere de jeetato wasaba man lam yumbit minhum kala biddo mo nyufaki bo fu kanyum kam nyande man nastay bingel gel fudai lesmuru fudai kasa nafki fudai kanyum kam amma rewbe be bikkon kanyum bo ngartida habe be bikkon ji fu amma mawdo dedey jaado konu kam fu ni on yani bani quraiza konu fetedo bani quraiza on dedey ko dum huwi be kadi o ni on o wasaba man lam yambut on mo fida fudai minhum der mabbe mo fudai mo gasa les mo fudai ma annisa yawtade rewbe wal amwal e jawde wali hadha qala ta'ala kanjum jawmirawi wa anzala alladhina zaharuhum jawmirawo jippini ben wallube be ben balli ahzab banu quraiza awanuhum wallube be yawmal ahzab wasa'aduhum balli be ala harbi rasulillahi do habgo an be annabi ju sallallahu alaihi wasallam min ahli alkitabi ibgo yimbe defte yaani banu quraiza min babi asbadi bani israila kambero dum tani rabe annabi yakuba kat nazala abauhum babi rabe mabbe jippino har hijaz ha hijaz gadiman ko arti nabe jummino daga ha nokuje mabbe de be ngoni be jummi ton be ngari be jippino gal madina do dama an gam tamago fittiba'in nabiyil ummi ngab tokkago annabijo tamido nelego be tawbe ha deftere mabbe wodi annabijo tammi jippago o jippoto bogal hijaz alladhi yajidunahu mo be tawata dum maktuban inda hum fit tawrat wal injil
mo ɓe tawi ɗo winda her maɓɓe deftere maɓɓe tawreta ɓe linjila fu falamma jaahum wakkati nde warani ɓe ma ara fu ɗum koɓe andi kafaru bihi ɓe kufri gam ɓe tammino annabijo man wurtoto nder ɓe en nder maɓɓe annabijo wari wurti nder arab en ɓe ɓuri yawago arab en nayi ɓeɗo jawino ɗum ko jooɗi banni ko duniya jooɗi yimɓe marɓe dina jawoto yimɓe ɓe ngala dina to yimɓe ngala dina ni kanjum giɗa nasara en ɗo ɓe meɗen ɓe mbiya ɓe ɓe jotti ɓe technologie maɓɓe ɓe noyno fu julɓe kam ɗo dara ɓe yimɓe mere pourquoi en gerdaki kamɓe ferdu maɓɓe en gerdata kono gerdata en andi en ɓuranɓe ɓe anda allah ɗume ko yaali en ɓe maɓɓe jotta enen kam ana arab en ɓuuri teddingo dow maɓɓe arab en bo en teddinirta ɗuma ga annabijo mouhammad sallallahu alah w sallam nder maɓɓe to na noon kam ko ɓe patɓe potan ɓe men ɗumɓe ɓurde en dina woni ɓi adama to goɗɗo ɗum mari dina gui'a oɗo yawni mo wala dina e to mo wala dina gobo to o lattake o mari dina ni o foti ɓe maɗa ni on dina tan en pat ko jooɗi bo marɗo dina kam ɗo yawi mo wala dina noon kamɓe ɗo ɓeɗo jawino arab en ɗo nde ɓe gala dina ka e ɓe ndewata kanjum nde ɓe eggigal maɓɓe ɓe gari ɓe jooɗiyama dina ɗo bo ɓe tawɓe ha sifa al wuro ngo annabijo nelete her muɗum tammi wargo ɗo ɗum madina kanjum ɓe gari ɓe jooɗi banu ouraisa ɓe banu nadir ɓe tamminoyo annabijo man tammi dañego nder maɓɓe annabijo wari wurti ha yimɓe ɓe ɓe ɓuuri yawago jotta kam doole maɓɓe se ɓe gara ɓe lesana on go ɗo man ɓe cali kadi ɓe gaɗi gañadi gañadi man wari ukki dow ɓe en dow maɓɓe kanjum gayril makboube alayhim kamɓe ɗo gayri makboube alayhim ɗo tikkanaɓe ko waɗi gam ɓe andi gonga ɓe calinoy jaɓugo wala dallin bo nasara kañum en kam nanema wala koko andi annabi isa nelama ɓuurayi kañum man duuɓi capanɗe tati e tati ɓe kaɓani ɓe mbiyaɓe mbara ɗum allah efti ɗum ɗo wala koko ɓe andi ɗum majjere tan kamɓe kam o nasti wayi ni on ɗum woni yahuda kam andi sali amma nasara kam nanema wala andal koko ɓe andi wala naam haɗo man ni naam haɗo wa qawluhu wa awrathahum ardahum wa awrathakum kadi allah rontini on onon walla ha to gonɗen kam yo min sayasihim na muña hami lorto wa qawluhu ta'ala min sayasihim yani husunuhum wa gazafa sakkini fi qulubihim er ɓerɗe maɓɓe wato arru bakulol wa huwa alhawfu li annahum kanu gam kamɓe man ɓe laatakeno mala ul mushrikina ala harbi nabi ɓe kawti ɓe heferɓe dow habgo ɓe annabijo walaysa man ya'lamu kaman la ya'lamu lattaki anduɗo bamo anda anduɗo fondatake ɓe mo anda kamɓe kamɓe andi wa haful muslimina ɓe kulni julɓe waramu qatlahum ɓe nufakeno haɓe mbara julɓe wan akasa alayhim ɗum wayliti dow maɓɓe ko ɓe nufino feere ko wari heɓi ɓe bonoyi feere wa aradu istisal al muslimin ɓe mari haaje noyi ittugo julɓe ɓe wato ɓe ittaɓe daga asli wa aha kamɓe man ɗo fastu usilu ko ɓe kaɓɓino haɓe gaɗa julɓe ɗo kamɓe ɓen ɗum heɓi ɓe ɓe itta ma ashaqawatil akhira ɓe ittama daga asli ragare man lahira bo kamɓe ɓen woni rusɓiɓe fasarat sifatuhum hiya al khasira la safqatuhum kadi lattake wato hello maɓɓe kañum woni rusɓingo bawigo goɗɗo on o yeehi lumo o perdi kamɓe ɓen woni perduɓe ɓe keɓay koɓe giɗi walihada qala ta'ala kanjum jomirawo wi fariqan taktulun yebre nder maɓɓe ma on mbara wa ta'siruna fariqa yebre bo on daho ɗum on nanga ɗum fallahina utilu ɓen mbaraɓe kam hum qatilatu kamɓe ɓen haɓoɓe wal usara'u wato nangaɓe bo humul asgaru wan nisa kamɓe ɓen famarɓe e rewɓe wa qawluhu ta'ala konngol jawmirawo wi wa awrasakum ardahum allah rontini en allah rontini on lesdi maɓɓe wa diyarahum e calaje maɓɓe wa amwalahum e jawle maɓɓe ay ja'alaha lakum min qatalakum lahum o wato allah waɗi ɗum waɗani on ɗo min qatalakum lahum mbargoɓe on mbari ɗo wa ardan lam tara'uha e lesdi on nde lattiɗon on jaɓayno ɗum allah ƴinanakke on ƴinanakke on lesdi ndi on jaɓayi ɗume qila haybara wiyama haybara wa qila woɗɗo feere mbi makka wa qila wiyama faris wa qila wiyama rum wa yajuzu an yakuna aljamia murad ɗum pat majum kanjum muya ɗe babbe man ɗo limtuɗen ɗo fuu annabijo sallallahu alayhi wa sallam allah waɗi mumin en je jalake ɗum
ragare man makka man nastama haybara mumini en nangi faris faris beerum en andi faris beerum kam do bawo annabijo sallallahu alaihi wasallam kabe man gadi amma makka omta annabijo geto haybara bo omta annabijo men sallallahu alaihi wasallam geto do kafu wa kana allah ala kulli shay'in qadira jawmirawo dum mari bawde do kala ko dum fu o en kado hado walla noy walla na wakati badake yo na kadin hado annabiyyu ya ayu annabiyyu do don hani en jummo kesum kul andrabe dina man na a darno darno ha ido hubbi kango kam oh. Annabi jo mayna wala wa farashidi yo mo wolwan en zaydi musa alquran do kanko man na wala fere yo nam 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 o o deraw meden do jama hala zaidu zaid ibn haritha zaid ibn haritha do kanko woni zaid ibn sabit na zaid ibn sabit fere zaid ibn haritha fere zaid ibn haritha o ay hadija debbo annabijo men sallallahu alayhi wa sallam hadija bintu huwailid kanyum marnomo itte hokkimo annabijo men sallallahu alayhi wa sallam kam o jaggano annabijo annabijo dum latti yonoy dum maccudo annabijo amma o bingel wi ama sababu majum do ha annabijo men sallallahu alayhi wa sallam jabi wadi mo bana bingel mum do baba mako be bappanyo mako do dabbita andi zaman majum do kabeji hakkunde arab en man to be nangi bo to be do nangi be do ma mari to be bo nangi be do mari be nanguno mo ha habre be jibe chorrimo baba en mako do jama noy noy kepti da ha bingel mabbe do don ha makka do ka daga zaman jahiliya dey de be nani non be ngari ha makka be kepti da bingel mabbe don ha annabijo sallallahu alaihi wasallam ha do go be ngari be bi min ngari ha ma ya muhammad min hotbe ma min gidi bo a jabbo min o wi bo dum en giddon be bi wodi bingel amin don ha ma dum mojo zaidu min ngari ha min chottamo o wi bo dum se en chupnamo o wi dabite zaidu be ngade joddini do mojo o wi babam do moy bappam o wi a andi min bo jonde ambe ma subu to ayidi a dillan be babam be bappam ma yowa to ayidi en luttida bo en luttida o wi kai min kam yidi mi luttida be ma bappa mako jodi telbani mo wimo yo bira ndimu pondata be jeyangu e lattago baba ma be bappa ma kanyu a fondata be goddo jananno o wi wallahi to on andi ko andumi her mako onon fu on chukanno on latto on jeyabe do ndimu modo do kam annabi jomen nelaka taw wakati man annabi jomen nelaka ka annabi jomen gaddo dubi chapannay hido ko Allah nelam do man do annabi jomen sallallahu alaihi wasallama tabannahu annabi jo jogitimo kanyum bo bana bingel kanjum yimbe fu do be ado zaidu do bi muhammadu zaidu ibn muhammad ni yimbe fu jewno tomo to ni man do dum tabitino do lattoto ha jotta to bingel on a hoci mo a lattake a titer ma ko ni lattake warti ba bingel ma to jawmirawo yidi wilgo hunde do man kuje didi don harman annabi jo men sallallahu alaihi wasallam burnado takle to kanko do dani bingel gorgel dole bingel man bo singel latto ngel annabi yel bawo mako bingel annabi joni latto goddo ni non simple en nan be bo bibbe annabi ibrahima bibbe annabi nuhu en agido non be latti dum annabo en annabo en kanko bi yiko ni non to jawmirawo bo bido kanko o ragarejo annabo en be yimbe bo dum bi'a zaid ro bi annabi jo muhammad sallallahu alaihi wasallam to allah yidi ittugo do kam lattago dum bi yiko kam non ka wala har do man zaidu te idebbo do wi'e zainabu bintu jahs zainab do ureshin kojo zaidu wala haji mako sam yida mo non ni allah wadi yonoy yi o do man wato zaidu yida mo allah bo do jippina do annabijo men sallallahu alaihi wasallama ngam hala noy taygo hala won goldo debbo zaidu do dum debbo ma o wara o wi'a annabijo men sallallahu alaihi wa sallama min debbo do mi yida dum annabijo ma hul allah ittaqilla amsik alayka zawja nanon to en yeso en kammi jangugo dum o wi'a mo yo jogga debbo ma hul allah
zaidu warawi amoyo kay min kam mi yiɗa ha zaidu safti wimoyo mi seeri ɓawo debbo ɗo seerama eddam timmi allah jippini walamma qaba zaidun minha waɗaran zawajnakaha nde zaidu haaje mum timmi ɓe mako jotta kam mi teenimamo sahabu en nde nani ɗo basoje en noon jeeyi koccoyi noyi debbo kam Zainabu bintu Jas baddi har saare noyi saare annabijo sallallahu alayhi wa sallam ɓe puɗɗoyigo Muhammadou na te i ɓiyum Muhammadou te i ɓi debbo ɓiyum Allah wi ɓe yo ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah ɗo ɗo be Muhammadun rasulullah walladina ma'ahu ashiddau ala alkufar ɗo on Allah somti inde annabijo men sallallahu alayhi wa sallam ha Qur'an tuna noon kam ɓurnal fuu ya ayyuhan nabi ya ayyuhan rasulu ni on Allah ƴewnotomo amma nokkuje ɗiɗi ɗo gam haaje waɗi sey noyi se Allah wangina inde mako Allah wiyo Muhammadou na baba goɗɗo fuu gorko ha mawna rijal ɗo goɗɗo on mar gaɗɗo mawɗo ñuufiɗo kanjum woni annabijo dayɗo ɓikkon ɓikkon jeeɗi ɗo nayo rewɓe tato worɓe rewɓe ma ɗum Zainab ummu koccum be Ruqayya be Fatima ɗo ɓi yiko en noyi rewɓe ɓe nayo worɓe bo Ibrahim ɓe Kasum ɓe Tayyib ni ɓeɗo ɗo ni ɓiɓɓe noyi jeeɗi ɗo kamɓe o mari haɗo amma ɓe fuu maɓɓe ɗo ɓe mayi ɓe ɓikkon bana Allah wi annabijo lattatako baba goɗɗo gorko nder moɗon ɗo o lattaki noon ɓikkon kam fuu o heɓi ɗo ɓikkon ɗo kon mayi kon pat bo o iri ɗum sey Fatimatu ɓawo mako lebbi noyi lebbi jeego lebbi jeego Fatimatu waɗi ɗo man bo daga ñande o nani wato man Allah jippini dow mako alyawma akmaltu lakum dinakum wa anmamtu alaykum nimati o faami yo noyi dina timmi wakkati man ma Aboubacar Siddique en kam faami Aboubacar ɗo woya ɗo woya ɓe mbiyamo yo kadi an Allah wi a dina timmi an bo jooɗoɗa aɗo woya o wi wala koko o yi illay ɗum holli annabijo maya Allah nelimo annabijo ɗo Allah nelimo gam o wara noyi o yettina dina dina Allah wi dina timmi ɗume fahin jonde mako e noon bo nden Fatimatu nani kañum waway muygo nde wari ƴamimo o wi noon bana bana ɓe mbima man har ɗon Fatimatu ha woya o lori o ƴewni ɗum o sirri ɗum o wi ɗum a seyata ko ɓawo am ɗo ha fami am fuu wala artan ɗo tokkoyam se anna fayin on man jali Aisha nde yiiɓe banni ƴewnimo wimo mi meeɗa yigo wakkati gotel noon goɗɗo o jala o woya o jala fuu o sali wigo ka Aisha o wi walano o surita sirri annabijo nde annabijo mayi o wi ka Aisha o ñande ƴamnoɗa yam ɗo nda annabijo wiyam yo o mayo kanjum waɗi hunde ɗo jalmi bo nda ko waɗi mi jali ɓawo annabijo man bo lebbi jeego noon kanko man bo jawmirawo subhanahu wa taala hoccimo o zaydu o mbara ha konu kanko o mbara o mbara har konu bo kan amma zaydu min sabit kam kañum ɓawo ɗon ha wakkati sayidina Aboubacar nden windi noyi windi hunde ɗo amma o woodi ɓinguel wiyete Usama tumnu zayd Usama mako bo ɗon saydu man ɗo o acciɗo ɓinguel wiyete Usama Usama ɗo kañum kañum man ɗo ɗumejum gotel kono wakana sayde sayidina Umaru hakkono yarmuka ha yarmuka ɗon o mbara hakkono yarmuka ni on o mbara o e jotta goni ɗo wiyammi yo ba Muhammad ɗo waɗi nayyi ha Qur'an na bindirgol hokku ɗum cettuɗo ɗum o ni on Allahu ta'ala alam bisimillah naam faddal naam oho o mi faami al arabu ashaddu kufran wa nifaqa ɗo yimɓe ladde Allah wolwani na arab en fuu o kamɓe ɗo ko waɗina Allah waɗima ko waɗi gam kamɓe ɗo ɓe nanata hududullah ko waɗi ɗo qur'anu ɗon jippoɓe ngala ɗum ko jotta bo jafana yimɓe ladde mari jafa yimɓe ladde ɗo hunde famarde sam goɗɗo on bolwa ɓe yimɓe ɗo nini se giyamo a wurto a nasta aɗo dilla wuro mon ni jatawa moɗo rene ha wumre wurto ni laaɓi makko na a wi noni na a wiide ha ɗo ɗo ɗon ha berni na berni kam to goɗɗo nasti berni ko wardino ɓe jafama jafaman ɗo noyi ittoto o kamɓe ɗo de denoɓe goni feere no yimɓe berni bo goni feere
kanjum annabijo men sallallahu alaihi wasallam to be garino do daga goddo on yottake ha yol sare annabijo do jewno mo daga si ya muhammad kanjum allah wolwine ha suratul hujurat ho la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi ho wala tajharu lahu bil qawli nanun allah woli ha allah wiyata yo innal ladhina yunadunaka min wara'il hujurati aktharuhum la ya'qilun nako wadi ngam be jottaki sam ole ke ha annabijo on gari ngarele to awari bo atawai mo jodale na wurtoto amma nanon to be ngari kam bana ladde ladde man non awari ha goddo ka yottale ha sare daga o yottaki sare daga o don ha gal yasi o do jewno ngam jafa'u andirama ni manon hakkiloji man do ni nyaadi masin amma yimbe berni atawani on noy wato berni man do higgibe ha hadi gitini goddo ayi be karkidani amma ayi be kabata ragare man be chako ado rena biya ha o do mema o ha o mema ngiya be patbe chaka nanon woni yo wanda ni on do woni o ha do kam yimbe ladde allah woloni yo dum inde man do asli man do arab do dum ladde man amma kad dum hoci ngam arab en burnal fu do jodo ha ladde go se be ngartiri be noy warti arab man amma be allah wolwani hano kure do dum yimbe ladde tan yimbe ladde na yimbe berni na arab en wolani bal yimbe ladde bismillah naam bismillah naam alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh naam oh yo dirraw men yami yo iyam tujjam wonnan sumayna iyam tujjam wonnata sumay sumay kam ko nasti on wonnata ko nasti goddo on to o nyaami hunde o wadi dume do man do wonnan sumay walla wadi jima'u wonnan sumay amma ngam iyam on goddo on o tujji wonnata sumay bote ko ture ne andi hunde to nastiri gal hundu ko hunde nastata en pami ngam gal hundu ko do ngien gal hundu ko do don man hunde do sal gal don man ni to goddo on tuuti na kanko on provoke ture man do wonnata sumay amma to kanko lowi hondu mako ha der do ha wadi o loji kanko provoke do kam sumay re wonna amma ngam goddo non berde mako dohi o tuuti o wusbo o timitina sumay re mako wala yo pre woni do mako ni en fan o ni on Allahu ta'ala ala naam assalamu alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh o wi bana ɓoyman o yimɓe gurtoto ni noon jaha majja jotta kam mi anda ko sanji ɗum wancuru bernina waro masina mi anda ko sanji ɓoyma goɗɗo wurtoto de dilla lumo warta ɗo salo majjere bandiraɓe na en andino ɗum dotti en gurtono majja ɓe mbiya hande bo bawayne majji yihi guesa muɗum heptai wartugo se ɓe gurtoɓe jaaɓe ɗaf tefa ha ladde ɓe kepta ni tawi ɓoyma goɗɗo wurto o ƴummo warta noon da sare ma ko o salo oɗo dilla no bawayne to jata mi hucan sare am se ɓe nangamo ɓe gartira kuje man ɗo jotta kam mi anda ko waɗi ɗum ustake saclere na noon ko moyto a gurɗo a andi kam nane kam banni on yimɓe dotti en nane gayi amma jotta alhamdoulillahi goɗɗo a dillan bana yahunde bana mawniri ɗo en meeɗai nan ko goɗɗo saclake walla woodi mo nanɗen wari warti sare muɗum heptai a majja lawol kam ɗum amma na saclere a tawi e gonɗa ɗo man ɗo hunde bande majji oyi goɗɗo on wurtake saclere hooƴimo o dilli o yi majji ko ɓe mbarimo walla bo harton man ɗo heptai ha o mayi ɓe gari ɓe tawi yo nda jotta kam bal ñawmande mako jotta kam o mayi o ñoli ɗum warti ɗum ƴiƴe tan ɗum kanko bo naɓe keftiran ko limce mako ko noy noy waɗete ko woni dow meɗen ɗo ƴiƴe mako ɗo noy noy ɗo doole en mofta ɗum en cawa ɗum ɓawɗo en gasa en a fami en juulamo tawon en gasa ɗum en ira ni ono ɓe juulata her ko ɓuuri famɗugo her ɓandu goɗɗo par exemple to ɓe keptai se korlal walla seni ɗo kam hunde ɗo amma to lattake ni nda ɓandu mako ha bana mbiɗa ni ɗo ɗum mofta noy nde ɗo gam jotta ɗo goɗɗo gueto noon bona ɓe ɗota akkosgal muɗum to ɓe tai man ɗo ɓe juulal ngal hedde ko ɓe irana ɓe juulata ɗo kam ɓe jahan ɓe ira noon amma to ni nda ɓurnal ɓandu man ɗon ɗo doole kayru man ɗo sendu sawe ko mota on namimo ɗiggini ni en cawa to ɗum heɓa ke yiwo ma ɗum yiwa yiwgo ɗo ɗum sunna o to heɓai bo noyi heɓa sawa ɗum juula ɓawa ɗo noyi wara iramo sey ɗum ire kam gam allah wi summa amatahu fa akbara ɓe goɗɗo mayi ɗo ɗum irimo wala gat karramna bani adama hakkika min teddini ɓi adama o ni on allah on teddini ɓi adama ɓi adama ɗo ko goɗɗo on lattiɗo na julɗo dey na julɗo ni jotta goɗɗo on o mayi caka julɓe doole dow meɗen en koƴamo ɓe mbiyayen en giwamo ɓe giyayen en juulamo
amma hojugumo wasa gaska yaha iramo mabba mo do kam do ka wajibi do men to en gadayi ni en parmen Allah nangane ngam dabi adamajo umayi en accimo o nyewmi banniro Allah nangane dole to wodi heferbe ma do kam kambe ben sukuloto jahabe gasamo be ngam ngabe gasanamo gaska be iramo do kam heferbe amma to heferbe to wala sey julbe dole sey noy en iramo to en irayi e sunuba do do mede kanjum be bi irgo maydo dum farbul kifaya farulla je to yoga to wadini yoga kam noy ko be beta farbul kifaya hunde man do kayir wato kayre man den yete amma fardu aynin kam ko moy sey wada bana julgo do ko yimbe temere jula to a julai fere mada Allah nangete amma maydo on don on temere yimbe tato to ji ngaso yi irimoni hala timmi en pat sunu ba wala do men amma bar jari kam irdo ma yam yimbe jaabe kuwi kugal mako do kam e tan marata bar jari o ni on woni nane ma irgo maydo do farbul kifaya isa kama bihi ba'dun saqada anil baqin to yoga to yummake je kuwi moni lutube kam wala ko woni do mudu ni on woni Allahu ta'ala ala ni on wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh na'am hala dume itikafu na'am na'am diraw meden jami hala itikafu no sarduji itikafu sarduji itikafu bi adama dole en andi kala kugal funa do jami sey maranya e sey goddo on bo latto o kero bi mana wodi dede ko nyama na warayo o dun wada itikafu no sey wurto ya o tefa yasi o waranoi o fudda wargo dole bo o nasta bo daga yeso dume yeso mangariba mangariba noy wara tawo mo noy o don der julurde wakati man to o don ha julurde maju bo sey o sukloro kuje jididi imma zikri imma dume imma o julan zikri bana o jangan qur'anu walla o jodi o jobbi jomirawo subhanahu wa ta'ala mallama o jumi o don nafa do on woni kugal goddo noy latido noy kadan do itikafu hanay o nastana goddi fere don der man o wurtata ko ya o sano ya dume goddo on to lattake walla mayrama walla o ya wadana goddo barka o julata maydo maydo o nawan be gaddi maydo be jo'ini dum ha hunde do walla gaddi maydo ha babal fere ni do jumma ya jula do bo wadata kanko kam wari o nasti julurde do wala ko ko wurtinta mo sina haje bi adama dum woni bi haje bi adama bo nyamgo be yargo o na dole goddo kam de o bi adama kam ko wari fu o nyaman to o nyaman do wawan o wurto o nyama e walla bo noy be biata yo o yidi o wadan haje mako bo o yahan o yiwo walla bo o yaha o wada haje mako ni on de deno woni haje kam nufoto mi haje mo bi adama chofe lorde be chofe chawde dum nufi mi na haje a o wi ayo dillan o ya wada sani mako warta Allahu ta'ala a'lam ni on woni wa alaikum assalam wa rahmatullahi نعم در راو ميدن جامي غودو دون ماري نيو تشوكو در سوما يكام وا واوان فوفا هوند ماب بي فوفاتا نيني دونا ولا بي فوفاتا مودي بي فو بوتي كانيوم نوم ييواتا سوما تو دوم بيلي مو كوند سابو كوند نو غاس وادي نيالدي ولا كو هوندو فانتوليم نانو بي بيتا دوم كانيوم دو فوتال مودي بي دوم ييواتا سوما ko don o don mari chukku to o mati o sukkini fufa to yeso bo o mati fufa kanjum do dum yewata sumay potal modibe Allahu ta'ala alam na'am wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh noy bi adama burata badurago jawmirawna no bi adama to yidi awba do jawmirawo be imana ko be kude bodde deram ko moy to lattake o huwan kugal be imana ko o do labbine o wadata kugal ngam riya o wadata shirku o do huwa kala kugal bongal o do dayto kala kugal kallungal be do ko badorto her jawmirawo subhanahu wa ta'ala ha jawmirawo yidam kanjum annabi sallallahu alaihi wa sallam wi
wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibba. Goddo man o juula juule farulla de Allah umrimo o timmina bawo don. En andi farulla ka wajibi, juulgo wakkatiji juido wajibi, do kam dole. Sumago en andi wajibi, do kam dole. Bawo don a besda dum e nafilaje. Goddo sedata o do wadda nafilaje, o do wada nafilaje ha Allah yidim. To Allah yidimo bo Allah wi kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, mi warta min on woni noy nande mako de o narata be mudum. Bi mana Allah hada nande mako o nanata kallum. Ta en latto bana yimbe latibe wato yimbe wato ittihadin ko en bana hululin ko en bana bero do ta en garta bana mabbe. Wodi wi anbe yo Allah man on o nasta her goddo ko moy famri ni do kam dum hunde do kam dum hafa. Min latto min woni nande mako do ba wi goyo nande mako mi rena dum nanata kallum. Wa basaruhu alladhi yubsiru biha, e gite mako on de o yirata be mudum, e nande mako de o narrata be mudum. Wa yadahu allati yaqdishu biha, e juude mako de o yata nga de o nangata be mudum. Allawi iza sa'alani to o jamiyam la utiyannahu mi hokkan, wala ista'zani to o moltorakeyam bo la uizannahu mi molto mi renan. To goddo on o huwi kuude farulla farulla o timmini, o huri dum bo be ikhlas, o besdi nafilaje do don cawmirawo yidam ha o warta banni. Amma wi obe goddo non tarban o wada tarab o tarba o tarba o tarba ha o warta kanko on la ilaha illa ana do do kam dum non eron gokka goddo tarba. Be biataabe gonga man no woni ngara be gokke atasba atasba kanjum nanoto be biata tarbugo atasba atasba ngara be jame do dume be kay do deftere do bo dume do ni do bo dume be biya kay afa ma yahu hajo tasiwa taw sey to be ngari be jami ma hunde de biya Allah do Allah an bo Allah be biya to jotta kam yottake na du woni be jamata wayne a tarbina be don ngadi kambe kam kala hunde fu to a rewi do Allah on a rewi na wodi wiobe ma be bima yo fir'auna buran annabi Musa fam gona wodi wibe non ngi en lo bana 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 ibnu arabi bana wi'ata do non o wima wamal kalbu wal hinziru illa ilahuna o yi fo o yi rawandu de o o o wima yo kalbu rawandu be hinzir fo o yi kanko kam hunde mako je o rewata ko arewi fo arewi Allah Allah rene Allahu ta'ala ala.